Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Assalamu aleykum, Cheikh Bobo. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Na alaa to, Oustaz, ɓeygure nde? Alhamdulillah, ɗum e jam. Alhamdulillah, aray ko sadi ko tooli nani. Awa. Inchallah. Jooni meɗen daɗɗande en ɗo, min watta micro nge so keji Oustaz e garay, min salminiiɓe ɗon kamɓe kadi. Awa, jazakumullah khairan. Inchallah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salatu wassalamu ala man bu'isa rahmatan lil alamin. Nabiyyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala ahlihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa sallama tasliman kasira, amma ba'd. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Musidɓe julɓe tedduɓe, wonɓe ɓen heɗitaade ko radio meɗen Laawol Kisal, ɓaawo yettude Allah subhanahu wa ta'ala, on Allaajo waɗɗo ko haana yettireede, o yetti hoore makko, o fodi enen ɓiɓɓe Aadama ɓen kadi, si en yetti, o ɓeyda e neemaaji makko ɗin e dow meɗen. Si en dulli e ronki yettude, haray lepte makko ɗen no satti. Ɓaawo ɗum, du'anɗen Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, on Nelaaɗo haanaaɗo attoreede du'aneede kala ko Allah tagi kon. O yottiniri ngol ɗo nulal e hoolaare. En toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah ɓeydu yurmeende e teddungal e maɓɓe, kamɓe e ɓeynguureeji maɓɓe e sahaabaaɓe maɓɓe, wondunooɓe e maɓɓe wondigal moƴƴungal e kala jokkitiiɗo ngol ɗo laawol ngol ɓe wonnoo e muuɗum haa ila yawmil qiyaama. Allah ara koye ɓe yimɓe ɗon jeyaaɗen, Allahumma amin. Ɓaawo ɗum, haray min salmini on salminaango Islaam, salminaango addayngol giggol e wowondiral hakkundeeji julɓe ɓen, wano Nelaaɗo on hollirnoo non sahaabaaɓe muuɗum ɓen. Hakke maa ko fii maggol mawni, Allah no janti fii maggol ko deftere makko. Hakke maa ko fii maggol teddi, ko ngo woni ko salminoytee ko aljanna. Yo Allah waɗu e yimɓe aljanna. Ɓaawo ɗum, musidɓe julɓe tedduɓe, no anndirɗon non, no woowiri non e ɗii ɗoo saa'iiji ɗoo, si hewtii en fottay ko nokkuure meɗen ɗoo, fii ɓeydondirgol e fii kaa ɗoo diina meɗen, wano Allah yeetiri en non, "Fa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa razzaqu zul quwwatil matin." Haray, musidɓe julɓe tedduɓe, hannde kadi oɗo jemma juma, 19 lewru jeegaɓuru hitaande 2020, haray en fottii ɗo ɗen wondude e ceernooɓe meɗen tedduɓe, ɓe tawata buy e meɗen ɗo hannde, hay si en yiyaari ɓe, kono haray no fanɗi hannde mo nanaari hito maɓɓe, yiyi batteeji maɓɓe moƴƴi ɗi ɓe woni wallitoraade oɗo Lislaam. Ɗum woni Oustaz Alhussein Ba, wontiran ɓe en senngo Dakar. En torike Allah yo Allah reenu ɓe, o reenida ɓe karamokooɓe meɗen ɓen fof, o ɓeyda ganndal ngal, o ɓeyda ngal nafirgal kadi julɓe ɓen, o waɗa kadi hara ko khalisatan li wajhillah, ɗee ɗoo golle fof wona waɗireede, o waɗa njoddi ndin, o lontina ɓiɓɓe waɗaaɓe barki, ɓiɓɓe feewuɓe, moƴƴuɓe, darantooɓe kaa ɗoo diina, wallitoo julɓe ɓen ɓuri kamɓe ko ɓe woni wakkilaade kon e fewndo meɗen ɗoo. En torike Allah e ɗum ɗoo duumo haa ko aljanna. Haray eɗen anndintina hannde kadi ko woni ɗoo ko technique, ko yumma meɗen Hajja Fatimata Ñippi, Cheikh Mouhammad Aliou Bari, Cheikh Alpha Omar Diallo e musidɗo mooɗon Abdoulaye Diallo. Haray eɗen anndintina julɓe ɓen fof e tokkitagol en ko page meɗen Facebook, haray e baya non no feƴƴude toon live, e ko ɗerol meɗen YouTube, inchallah. Haray eɗen anndintina kadi no wondi e ceernooɓe meɗen ɓen ɗoo, Cheikh Mouhammad Bobo. Ɓee ɗoo kadi hiɗen anndi ko karamokooɓe meɗen wonɓe wallitaade e fii no ɗii ɗoo darsuuji ɓee ɗoo ceernooɓe meɗen hewtira tagoore nden. Ɗen toro Allah yo Allah ɓeydan ɓe kamɓe kadi ganndal ngal, o moƴƴinana ɓe alhaali maɓɓe on, o ɓeyda barki e maɓɓe, o lontinana ɓe kamɓe kadi jurriyaaji feewuɗi moƴƴuɗi. Hara eɗen anndintina julɓe ɓen fof ɓattagol heɗitoo ko yewtere wondunde e nafoore moolanaande. En toro Allah yo Allah lanɗo waɗu en e ɓen yimɓe ɓe Allah manti fii muuɗum, si tawii fii makko no yewteede, ɓe ƴettay noppi maɓɓe ɗin, ɓe heɗitora ɗum ɗon fii yo ɓe faamu, ɓe haɗitoo kala ko haɗaa ton ɗen, ɓe gollitira kala ko yamiraa ko tawata ko ɓeydee ɗum e malal. En torike Allah yo Allah waɗu en e ɓen yimɓe ɗon, hara o waɗaari en e ɓen yimɓe ɓe tawata fii Allah si no yewteede, ɓe waɗa e juuɗe maɓɓe ɗen ko noppi maɓɓe, ɓe huccita, ɓe wi'a, "Qala asatirul awwalin." Ɗum ɗoo ko tinndi aranɓe nii. Haray ko saɗi ko tooli ceernooɓe ɓen, ko saɗi ko tooli jamaa on fof. Inchallahu ta'ala, haray e jonnde meɗen nden ko ɗoo woni fuɗɗaade. Inchallahu, si tawii lannde ɗen woodii ɓe ƴettanoyaaka, haray ɗen toroo ɓe yaafuyee. Haray e saa'iiji araaɗi ɗin kadi, haray ɗen wondi e karamokooɓe meɗen. Kono inchallahu, yeru o ko karamokooɓe ɓen heɓi happu, en waaway jokkitaade jonnde nden, inchallahu ta'ala. Haray ko saɗi mooɗon ko tooli, Oustaz. Haray min watti micro on e sookeejo mooɗon, inchallahu ta'ala. Cheikh Abdallah, assalamu aleykum wa rahmatullah. Aleykum salam. Ko haali kon ɓe ngurna on hiire jam? Alhamdulillah, Oustaz. Hiɗon e jam ton? Alhamdulillah, haray hiɗen eɓɓi waktu jelu? Eywa, ɗo hiɗen waawi ndaarude si en waɗay yewtere nden hay so ko minta 40, waɗoyen lannde ɗen hay so ko mintaaji 20 ma 25, inchallah. Awa. Unwaano nde ko ɗum haldano? Ko honno julɓe ɓen haani wuurudude e heeferɓe ɓen, inchallah, e leyɗeele maɓɓe ɗen? Ya, en fuɗɗoto? Naam, faddal, ustaz. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله ولي الصالحين. نحمده سبحانه وتعالى ونشكره، ونصلي ونسلم على عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسأل الله عز وجل أن يبارك لنا في جلستنا هذه، وأن يجعلها نافعة لعباده، إنه سبحانه وتعالى ولي ذلك والقادر عليه. كما سمعتم، فإن عنوان هذه الجلسة بمشيئة الله جل شأنه سيدور حول كيف يعيش المسلم في بلاد الكفار، أو كيف يعيش المسلم مع الكفار. ونسأل الله عز وجل أن يثبتنا على ما يرضيه جل وعلا، وأن يرزقنا حسن الخاتمة، ونسأله أن يجيرنا ويجنبنا من سوء الخاتمة، إنه سبحانه وتعالى ولينا ومولانا، نعم المولى ونعم النصير. Hara en yetti Allahu subhanahu wa ta'ala e ko raɓɓiɗi kon, musiɓɓe julɓe tedduɓe. En juuli e Nelaaɗo makko on, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. On salminaama salminaango Islaam ngo hannduɗon. Wano nanirɗon non, karamokooɓe ɓen Cheikh Abdallah ɓe ardini e oo ɗoo kiikiiɗe ko faaleteɗen yewtudude seeɗa, ko honno julɗo on haani darorde, wuura nokku ka diina muuɗum alaa doole, maa ɗum tiiɗaa doole, maa ɗum ka tawata ɗon doole diina kan hino lo'i, ko honno o jogortoo ɗon diina, yer ko Allahu subhanahu wa ta'ala wallitii mo woo e muuɗum, woni ko honno julɗo on haani wuurirde e ɗee ɗoo leyɗeele ɗe tawata wanaa leyɗeele julɓe, julɓe ɓen ko ɓe yahuɓe ton, ko ɓe wernaaɓe ton, woodi ko ɓe okkaa, woodi ko ɓe okkaaka, woodi ko ɓe newnanaa, woodi ko ɓe newnanaaka, woodi ko tawata hino weeɓitii, hino weƴƴitii. Haray ko honno julɗo on yaarata e ɗum ɗon haa o waawa yaltidude e diina makko kan ka aduna ɗoo, o naɓora ka ñande darngal, hara o accaali ka aduna ɗoo o yaha? Ɗum ɗon wonata fayda khulaasa jonnde nden. Ko waɗi, on anndi ɓe wi'ay neɗɗo fubbotooɗo, hay si mo waawi fubbaade, si mo fubbaade e ɓunndu, yangi makko kin fotataa wa si tawi ko e caangol o woni fubbaade. Si tawii himo fubbaade e caangol, hara yangi makko kin wa'ataa wa si tawii ko e maayo o woni fubbaade. Jooni neɗɗo wuuruɗo ka leyɗeele julɓe ɓen, ka fii Islaamu fow newii, ka keeferankaaku fii mun hay satti, wakkilaare oo ɗoo nden yo wuuru Islaam, haray no serti e wuuruɗo ka tawata ko Islaamu on fanɗi ɗon doole, ko keeferankaaku ngun woni ko tappi gabi tanji. Yo wuuru ɗon Islaam, haray hino lanndii o ɓeyda juhuudu mo o jogii on si tawii wanaa ɗon. Si wanaa ɗum, o anndataa haa o ɓeeɓiree ko o jogii kon lanna hara o anndaali. Haray non ɗum ɗon e ko karamokooɓe ɓen sappini kon, fayda ko piiji nay tun julɗo on waawata jogitaade e kala nokku ka woni e dow leydi ndin fii yo heddor diina makko kan. Kono non nokkeeli ɗin hino ɓurda. No woodi nokku ka tawata ko maa ɗii ɗoo si heddoraa diina. No woodi nokku ka tawata ko maa kadi ɗii ɗoo si heddoraa diina. Kono hara ɗi ɓurday doole majji on e nokkeeli ɗin. Ko waɗi, julɗo on kañum hino aani, no haani anndude ko addi mo ɗoo ko fii Islaam, fii diina, yo rew Joomi makko. Himo haani anndude kadi ko ɗum o haani naɓorde kala nokku ka o woni e dow leydi ndi. So o iwrii ɗon, o nootike Joomi makko, e taw himo naɓori ɗum. Ko ɗum si tawi ɗen anndi tabiti hakkunde ɓee ɗoo sahaabaaɓe ɗiɗo tedduɓe, Abu Dharrin al-Ghifari e Salmanul Farisi, Joomi en hawtindirno ɓe, ɓe yiɗindiri sabu Allahu subhanahu wa ta'ala. Ñande goo, oɗo Abu Dharrin al-Ghifari, ɓay yehi Baytul Muqaddas, woni Palestine. Ɓe naati, ɓe yii nokku on no woniri, masha Allah. Ɓe nelani Salmanul Farisi, ɓe windi lettre. Ɓe wi, "Ya Salman, hayya bina ila al-Qudus. Iw ka wonɗa ton, ara tawa men ɗo. Ɗo ko nokku laaɓuɗo, masha Allah. Ɗo no weli wuurude ɗo, ar, ɗo ko Qudus." Salmanul Farisi winditi risala, wi, "Ya Aba Dhar." Abu Dhar wi, "Naam." Ɓe maaki, "Inna al-Qudusa la yuqaddisu ahadan, innama yuqaddisu al-insana amalu." Bi maana tawde nokku on hino laaɓi, ɗum ɗon laɓɓinaali ma an wonɗo ɗon on. Ko laɓɓinta neɗɗo on ko golle makko ɗen kala ka woni ka dow leydi. Kala ka wonɗa ka dow laalagal leydi, wonaa laaɓugol nokku on a laaɓi, ko golle ma ɗen laaɓirta, wonaa laaɓugol nokku on. Woɓɓe no lunndoo Joomi men e nokkeeli ɓurɗi laaɓude e teddude. Woɓɓe no ɗoftoo Joomi men e nokkeeli ɓurɗi sattude e Joomi men ɗoftee majji. Idan, al-Qudus la yuqaddisu ahada. Nokku laaɓuɗo laɓɓinta hay gooto. Innama yuqaddisu al-insana maada? Amaluhu. Ko gollal ma ngal woni ko laɓɓinay ma, kala ka wonuɗa. Jooni noon, bina'an ala haada, ɗen anndi siɓɓe julɓe ɗuuɗuɓe, ala ikhtilafi tabaqatihim wa lugatihim, sertugol tabaqaaji maɓɓe, darajaaji maɓɓe, ngalu e ganndal, anndugol e anngal anndugol, ɗenɗe muuɗum, donngal hino yalti ka leyɗeele mum, yehi e leyɗeele ɗe tawata ko leyɗeele heeferaaɓe. Woni ɗon hino ɗaɓɓude nguure, hino ɗaɓɓude no wuurira, hino tawi fayda jooni, ka mum woni ko ɗum, ko ton woni ko taaki. Ɓee ɗoo non, wonugol ɓe ɗon, newnantaa ɓe ɓe wuuru ko harmi kon. Si tawii ka leydi Islaam, sinaa ko tawata yer newnaaka few waawataa wonde. Ko ɗum si tawii neɗɗo on o doginay diina makko kan. Si tawii le ka o woni ɗon diina makko kan hino newaade ɗon, karamokooɓe ɓen ɓe wi'ay, julɗo fow yo anndu. Ɗii piiji nay ɗi wonɗen janngude ɗoo wuurirteeɗi e dow laalagal leydi ndin fii yo neɗɗo on naɓor Islaam. Ɗii ɗoo kala ka wonɗaa ka dow leydi, ko ɗi waɗɗiiɗi e dow maa nde aynitataa ɗi. Si naa ɗum, a naɓortaa diina ka Joomi maaɗa. Woni ka leyɗeele heeferaaɓe, woni Makka, woni Madiina, woni Fulawa, woni Fuuta Jalo, woni Senegaal, kala ka wonɗaa, si gootun e ɗii ɗoo fuutike ma, ko ɗoo accuɗaa diina. Si a maayi tun, hara a naɓortaaka. Kala ka wonɗaa non. Kono non kam ɓe wi'ay neɗɗo wonɗo iwde ka leyɗeele julɓe ɓe. Nokkeeli ɗi tawata ɗin ɗon Islaamu on alaa, bi maanaa no mari doole timmuɗo. Sha'airul Islaamu on no feeñi. Honɗum woni sha'airul Islaam? Woni kala ko tawata si fokkitii, julɓe ɓen fow waɗiday hara no newanii ɓe. Iwoowo e oo ɗoo nokku, anndi tumbiiɗo ɗoo waɗay Islaamu go'o, hara ko waɗeede nden waɗini mo. Si oo ɗoo non iwii ɗoo yehii ka tawata, si naa o wakkili o waɗataa, ɗoo yo eggu ɗoo o yaha ɗaa, karamokooɓe ɓen ɓe newnantaa mo si naa hara o tumbindir piiji ɗiɗi. Woɓɓe wi'a piiji tati. Si o yehii kadi ton, ko ɗin fanni maa himo jogii ɗin, o newnantee wonugol ton. Si ɗi gasii tun, hara no wayi wa si kaydi makko lannii, ko yo yaltu leydi ndin. Ɗum ɗon ko maa julɓe ɓen annda ɗum. Ɓe wi'i piihun aranun kun, neɗɗo iwoowo ka leyɗeele julɓe ɓen, baladu islaami, ka sha'airu diin feeñi. O yaha ila baladil kuffaar, ka tawata ka sha'airu diin feeñaa, hay si tawii yimɓe ɓen faalaama feññinde leydi ndin no waalori non, jaɓataa yo ɗum feeñu. So rewa e joomi mon, on rewa e joomi mon ɗoo, yer mo on ɗoo. Min yiɗaa menen on publicité yaasi gaa. Leyɗeele ɗen no woodi jogiiɓe ɗum. Noddinaandu ɗum, mais so noddinay micro ji ɗin, yo wonu ka nder juulirɗe yer mo on. Min yiɗaa ngo son ko woɓɓe haray no ɗaanii. On anndii ɗoo, doole ɗen no lo'i ɗoo. Jooni non, si neɗɗo on iway ɗaa yaha ɗoo, Ɓe wi'i si o yahay, hara ko yo lanndo Islam, o lanndo diina joomi makko kan. Ene, miɗo waawi yahde leyɗe Porto, mi golloya ton, mi ɗaɓɓa mbuuɗi ko mi dankoro ɓeynguure an nden, mi dankoro mawɓe an ɓen. Mi ndaara si mi aray ɗo, mi heɓa ko mi surrira ɓeynguure an nden. Islaamu wi'a ko min lanndiɗaa. Hii, ɓay mi haanaa waɗde ko tawata Islaamu jaɓaa newnaa, miɗo faalaa yahude. Islaamu no newni yo mi yahu. Islaamu wi'ay mi newnante ko on won ma naɓude. Wowlaa ko on ma naɓude ko. A, si tawii min mi newnante innde Islaam, taway hiɗa jogii ko ko wi'etee al ilmu naafi'u, alladhi tadfa'u bihi shubuhat. Hiɗa jogii ganndal sellirngal ma ka finde ma e ka dewal maaɗa, ngal henjortaa naatugol e majjere, ɓay ka ka majjere woni wonɗaa yahude. Hiɗa mari ganndal, aqiida maa on, finde nden, e jikku maa ngun, e dewal maa ngal, hiɗa anndi no ɗum, no naɓirtaa ɗum ka wonɗaa woo. Ii, hiɗon on miɗo mari. A mari ganndal. Hii, ngal juñiraa subuhaaji ɗi fottataa ɗin e laawol ngol haa hewtoyaa. Si a hewtii no wuuriraa ɗon, hara ɗin subuhaaji bonnanaali ma. Hii, ngal ɗon de, alhamdulillah. Gila on tii ko paykun no jokki no janngude. Ɗon on miɗo anndi. Alaa ko weeɓitantoo lan e sifa ɗin subuhaaji. Hara mi anndaa. Islaamu inna wa heɓii gooto. No heddi. Imanun billahi alladhi tadfa'u bihi shahawat. Hiɗa mari gonɗinal ka nder ɓernde ma, ngal laaɓal ngal ma, ngal ɗon ngal henjete naatugol e kala ko joomi ma welaaka si weeɓitike. Ii, gonɗinal ngal mi jogii ɗo ngal. Min tun ka niɓɓiti mi suusaa yeddude joomi am. Few. Ɗiɗo ɗiɗi no tumbir ma. Hii, al ilmu nafi'u alladhi adfa'u bihi shubuhat. Ɗum ɗon lan jogii. Al imanul qawiyyu alladhi adfa'u bihi ash-shahawat. Miɗo jogii ɗum ɗon. Islaam yo a ƴettu ɗin ɗon ɗiɗi naɓora. Si a alaa ɗi, na min newnan ma. Sa maayoyi ton, an anndi non hombo naɓu ma. A nani? Ko oɗo Islaamu newnani yo yahu. Mo alaa ɗii ɗo, kanko yahani hoore makko. Kanko jokki kadi ko naɓi mo ko. O waynaaki kadi, o newnanaaka. Si o waynike, ko neene makko e baaben makko e ɓeyngu makko e siɓɓe o wayni, kono na Islaamu. So o waynuno Islaam tun, Islaam wiyayno janngu tan. Ɗa renti no wawɗaa. Hay ka noddinteeɗo, a nootataako ka juulirɗo. Honɗum ɗaɓɓoytaa ka noddintaaki? Si Islaamu lanndaama, o yaata. Ka suumayee ɗowtetee ɗo, ñaamuɗo woo no hutaa. A suuɗoto ɗo, ñaamaa suumayee. Ko honɗum ɗaɓɓataa yaagol ka hoorataake? Sinaa an. Islaam mi newnaali yaa yaw. Haa heɓaa ilmun naafi'un, ganndal sellungal, iwrungal e Nelaaɗo, ngal tawata tadfa'u bihi ash-shubuhat bi sifa amma. Kala ko woni jilɓaye, jiiɓoldu diina, hara an hiɗa jogii ko dirniraa. Shahawaatu, tuuyooji rewɓe ɓortiiɓe, fiimugol sigaret, yarugol beere, fiimugol drogue, e naatugol e suwaareeji, jokkugol rewɓe jananɓe. Kullu haadihi shahawaat, hiɗa mari gonɗinal haɗayngal ma ɓattagol, naa fii meema ɗum. Ko waɗi ka ɗum dabbi wonɗaa yahude. Siɗa mari ɗiɗo ɗiɗi, Islaam wi mi newnaniima yaa yahu. Ɗum ɗo non no seeri ka julɗo on ɓuri visa mo yaarataa on. Wallahi. Sa hokkitii ɗo yahugol to, kocco kaccaare, passeport e visa e kocco kaccaare, kala kun ɓe innata, kun ɗo no manki, sa addaali kun, alaa no yaara, ɗiɗo no mawni ka Islaamu ɓuri ɗin ɗon fof. Ko waɗi goɗɗo no waawi wiide ɗo, ɗin ɗon accu mo ɗon, hara ko gooto wiya. Ko kun ɗon o mankini, hii, kun ɗon accu ɗon, accu yo yahu. O feƴƴa few. Ka. Kono sa yehii non ton a yeeboyii diina ma, a maayii ton. A heɓaali artuɗaa ma, a heɓaali sakko ronkaa artude. Haray a wallinaali laawol woɗɗungol sikkuɗaa. Jooni noon fii honɗum karamokooɓe ɓen wi'iri, ko ɗii ɗoo ɗiɗi neɗɗo on fokkitirta. Ko waɗi ko ɗii ɗoo ɗiɗi Joomi men attaa lunndoreede ka dow leydi. Ibliisa, ko subha attii lunndorde Joomi meɗen, jilɓa e faamu bonɗo. Joomi men wi'ani malaykaaɓe ɓen, "Usjudu li Aadama." Ibliisa heɓi subha wi'uɗo, "Ana khayrun min, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin." Min si tawi mi sujjanay ko an mi sujjanta, mi sujjantaa tagaaɗo. O heɓi subha. Ko haani, Joomi men wi'i waɗu ko yo waɗu naa yo ardo Joomi me'en. Ibliisa ko ɗum ɗoo majjiri, faamu bonɗo. Ben men Aadama ko lunndori Joomi men, ko shahawa. "Ya Aadama, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla?" Ha? A ngal ɗo mo ñaami ngal maayata, yaltata ka aljanna. Hii, a ɗon dey. Ese no holni. Hii, Joomi men wi wota mi ɓattode, kono si mi ñaami, mi yaltata. Hii, acci mi eseya. Ɗum e shahawa. Ben men Aadama ko ɗo seliri. Ibliisa ko ɗa seliri. Si ɗa jogii ko haɗata ma rewgol ka Ibliisa rewnoo ɗon, ɗa jogii ko haɗata ma rewgol ka Annabi Aadama rewnoo ɗon, haray yahu. Si a alaa ɗum, a newnanaa ka Islaamu wi'ata yahu. Hay so alaa ko ñaamaa, jooɗo. En faami passeport on ka Islaamu kañum awa. En faami visa on ka Islaamu. Anndi ko visaaji ɗiɗi won ɗon. Visa leydi ndin no naatiroyta ton non e visa Islaamu on. Islaamu ko ɗiɗo ɗiɗi ɗaɓɓi ya siiñu si ɓe inna ya yahu. Si a alaa ɗi, haray ko foorodu wonɗaa waɗde. Sa maayoyi ton, anta ala khatar. Faamike haa ɗon? Ko ɗii ɗoo woni ɗi karamokooɓe ɓen wallini. Ɓe wi'i non, ɗii ɗoo ɗiɗi, ilmun nafi'un tadfa'u bihi ash-shubuhat, wa imanun sadiqun tadfa'u bihi ash-shahawat. Ganndal sellungal ngal duñirta subuhaaji ɗin, e gonɗinal tiiɗungal ngal duñirta tuuyooji ɗin, ɗii ɗoo ko maa heɓa piiji nay e ngurndan maaɗan, kala non ka wonɗaa e dow leydi ndin. Si a heɓaali ɗii ɗoo piiji nay, haray yaa maayude e Islaam, haray holnaaki. Ɗii ɗoo non hay si ko Makka wonɗaa. Hay si a yaw wenngiɗaa ka suudu kaan. Hara ko e dow mayru waalataa. Si ɗi mankiriima, haray anta ala khatar. Sikki ko ɗon ɓuri teddude ka. Fii honɗum julɗo fof no haani jaɓude wondema o waawataa heɓude malal aduna, atto laakara, ɓay ko mo mali aduna, mala laakara goy? Ko ɗum si Imaam Ibnul Qayyim windi Tariqul Hijratayni wa Babu Sa'adatayni. Ko mo feri feranɗe ɗen ɗiɗi, o mala malanɗe ɗen ɗiɗi. A malay aduna, malira al ilmu wal imanu, malira laakara non an najatu wal janna. Ko ma heɓa ɗi ɗiɗi. Neɗɗo no haani jaɓude wondema o waawataa heɓude malal aduna, o heɓa malal laakara, sinaa hara o rew ka jom malal ngal sappini ɗon. On anndi buy no majjaa ko honɗum woni malal. Sabu no woodi faamuɓe ko étage njano e otowal keccal moolanaangal e budget chèque moolanaaɗo ka banka hara tuma faa laa pooɗay tun. No woodi faamuɓe ko ɗum woni malal. Ka, ɗum na malal ni. Malal si ngal taƴay tun wanaa ngal malal. Na malal ngal. Malal haanaa taƴude. Joomi men non, kañum ko nokku ngootun o wallini malal. Alaa ka rewe heɓaa si wanaa ɗon. Joomi men wi'i, "Qad aflaha man zakkaha, wa qad khaba man dassaha." Maluɗo, ko etiiɗo haa wonkii kin laaɓi, woni e juuɗe joomi mum, oo ɗoo mali aduna ɗo. Ko on ɗon maloyta kadi laakara. Perduɗo, ko etiiɗo haa wonkii kin murti yalti, senngo ley ɗoftaare joomi mum, jokki haaju mum. On ɗo perdi aduna, so maayi, ko laakara o ɓuroyta perdude. On anndi joomi men hino waɗi malal e malkiseede fof natti e wonkii kin. Si a fooliiki, haray a anndi kon to hokkituɗaa. Ko ɗum si ɓe inni, gooto e salafu wi'i, "Qad alimtu masiri lamma qara'tu an-nazi'ati." Wo gila mi janngi suratu Nazi'ati, mi majjaaka hannde kadi ko honto mi yahata. Kadi Joomi men wi'i, "Fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya, fa inna al-jahima hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa, fa inna al-jannata hiya al-ma'wa." Wa lamma qara'tu an-nazi'ati alimtu masiri. Ɓay ñande fof miɗo anndi no mi wuuriri. Ko goɗɗo jiɓii ɗum. Min e Joomi an, meɗen anndi ko on no mi jokkiri. Si tawii mayɗe ɗettitii lan hannde, haray miɗo anndi ko honto beɗo an mi jiccinirta ɗum. Idan man tala nazi'ati alima masirahu. Ko on no wuurirɗaa. Mo faalaama anndude ko mari kon ka Joomi men, yo ndartu ko Joomi men mari kon ka makko. Ɗon a sennda e hara ɗa nunɗi kadi. Hannde, hannde si mi maayi, ko honɗum mi mari ka Joomi am? Hannde, hannde ko honɗum Joomi ma mari ka maaɗa? Hannde, hannde, hii, hannde ndaara e subaka mi juulaali taw. Fanaa men mi juulaali, subhanallah. Hay alansara mi juulaali. Tawi golle ɗen waawaali jaɓude few. Si a maayii ɗoo, ko honto yahataa? Hara na a yalanndo goɗɗo. A yeebii ko jonnaɗaa kon fuu. A maayidii e yeebugol ngol. Hay si ko baabe ma suɓoytanaa toɓɓe, ɓe suɓete si ɓe nunɗi ka aljanna. A yeebii. Idan mo jokki, mo anndi ko waɗatee kon, si waɗi honto yahata, mo waawi ñaawande hoore makko. Idan Joomi men yeetike en, "Qad aflaha man zakkaha, wa qad khaba man dassaha." Bal Nelaaɗo on ɓe maaki, "Kullukum yadkhulul janna illa man aba." On fof on naatoyay aljanna, sinaa on saliiɗo. Ɓe maaki, "Hombo salotoo?" Ɓe maaki, "Lunndiiɗo lan wo." "Ko hombo jaɓi?" "Ko ɗoftiiɗo lan wo." Hiɗa waawi wiide, "Min lan ɗoftii ma, lan lunndii fewndo ɗo." Kaa ɗum no lanndii, yaa lanndo goɗɗo goo. Ɗa waawi lanndaade goɗɗo, "Ene, an fewndo ɗa ɗoftii Joomi men e Nelaaɗo, kaa ɗoftaaki." Kono fii ma on ɗa anndi. Ka. Bal Nelaaɗo on ɓe maaki, "Kullu nnaasi yaghdu fa baa'i'un nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha." Kala mo yiiɗaa bimbi si dawi, no yaarde ka arkise ɗaɓɓoytee ton, ko wonɗo halkoyaade e wonɗo maloyde, dawi. O yehi jokki ko weli wonkiiki, so maayi mum o perdi. Mo yehi jokki ko welata jom wonkiiki, so maayi mum o mali. Kullu nnaasi yaghdu. Kala mo yiɗaa bimbi no dawde. Fa baa'i'un nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha. Jooni non julɗo on no haani anndude si ɗum ɗo tabitanii mo, o annda wondema karamokooɓe ɓen ɓe wi'i, haa hannde neema rimaali neema. An-na'imu la yudraku bin na'im. Ɓuttu heɓataa ɓuttu. Neema, na neema rimata neema, ko sonja e muñal rimata neema. Ka, on nanta mawɓe ɓe maaka e mawɓe fulɓe Fuuta ɓe maaka e muñal rimata si wona ñale. Ka, on anndi ngari, ngaari ɓeydataako. Ka, mo hokkiima ngaari, o hokkiima ko yanngoɗaa e. Mo hokkiima ñale no, o hokkiima ka ɓeydoɗaa. Awa jooni non muñal ko ñale rimata. Idan an na'imu la yudraku bin na'im. Jooni si ɗum ɗon tabitii, julɗo on gila ɗo o annday jaka, hay aduna goy ɗe renti. Aduna ɗo, kala wiiɗo ma akhi en rewataa ka an. Wiɗa, awa ɗen waawi rewde sen neeɓataa. So on yaade o wi'i ɗo, a ko teddungal e mon ɗo ko min jeyɗo. Min soodi terrain on darni ɗo. So yeetike ma ko rewda haa o soodi o terrain, haa o darni o hoɗi ɗo. A taway naa no jogori diina kan non o hendori ɗo. Ɓay diina kan, ko tuma faalɗaa o e tuma newani ma o. Kono non ka gollataa ton, taw si ko tuma faalaɗaa e si ɗa faalaa wonɗaa dawde. Ko ma dawa. Awa diina kan kadi ko non ka heɓorto. Hay gooto heɓirtaa diina kan, sinaa no woni yanngorde non e aduna on. Kala senndindirɗo ɗin, o ɗaynii hoore makko. Idan, awa julɗo on ɗo gila ɗo ma o eto, o aynita piiji nayi jooni. Ɗii ɗo piiji nayi yaarete. fii yo aljanna heɓo, yiite daɗe. Ko ɗii ɗoo kadi wonɗo Makka, ko ɗii ɗoo wonɗo Fulawa, ko ɗii ɗoo wonɗo Erop, wonɗo tele leyɗeele kala ka tawata, ko leyɗeele ka tawata Islaamu maa on ko yaa wakkilo. A tawaamo ton himo wakkilde ma. A tawaali ɗum ton. Ɗon non ko ɗii ɗoo nayi aynitetee yahe. Ɓe wi'i awwalan woni at-tawbatu sadiqa. Ɗum ɗo julɗo ma o wuuriday ɗum. Kala ka woni. Nelaaɗo on ka ɓurno, kamɓe ɓuri laaɓude ko Joomi men tagi ton. Hiɓe nokku ɓurnooɗo laaɓude ka Joomi men tagi ton. Ɓe maaki, mi tuubay, mi ruttoo ka Joomi men laabi 100 ñande o, ñande ko fanɗi wo, ko fanɗi. Tawi hiɓe e nokku ɓurɗo laaɓude, hiɓe ɓuri laaɓude fow. Si ɓee ɗoo tawi maa ɓe waɗa ɗum, a waawataa tummbaade e ngoo ɗoo maayo bakkaatuuji yeggitaa ɗum, naɓoraa diina, a waawataa ɗum. Ka, a waawaa ɗum. Idan ko maa aranun ɗum woni at-tawba as-sadiqa. Ɓe wi at-tawbatu sadiqa non huwa takhalli an jami'i radha'il wa tahalli bil fada'il. Ko ɗum tawba. Si ɗum ɗon sellaali, haray tubta tawbatan tahtaju ila tawbatin. Haray a tuubi tuububuye hatonjinɗo tuubaneede kadi. Jooni anndi ara a tuubaali taw. Sa tuubi, tuububuye ɓeyni on tuububuye ma tigiri, o sella. Tuuban on ɗon kadi. No tuubirɗa non sella, awa on ɗon sa naɓori on, sa naɓori ko tuubante. Ko no wiɗa? Alay moƴƴaali. Idan aala arano on, ko naɓorten kon ka Joomi me en, ko honɗum? At-tawba as-sadiqa. La budda non an yakuna bis-sidq. Ko ɗum si ɓe wi, si iwtirɗo ɓaawo Nelaaɗo woni kha'in, woni kadhab, haray hadha arun alayhi kullul ar. Waɗi karmokoojo gooto wi, "Wallahi, law kana as-sidqu rajulan, ma kana illa al-Mustafa." Wo si tawno goonga ko neɗɗo wonayno, o wonataano sina Nelaaɗo men on. Sabu kulluhu sidqun. Nelaaɗo fii maɓɓe fow ko goonga. Sa bambike non ɓaawo ɓee ɗoo, ɓe jantaama a poocike, ɓe jantaama a nuuri, tawi a fenay, a janfoto, a ɗaynay, haray ko hombo jokkuɗaa e ɗum? La budda an takuna sadiqa. Joomi men no wacci waɗooɓe ɓen, kono himo wacci goongooɓe ɓen e ko waɗata kon. Idan at-tawbatu sadiqa, ko ɗum si Joomi men noddi julɓe ɓen fow, o wi, "Kunu ma'a sadiqin." Jaɓe wonɓe, wonde goonguɓe, wonɗon e goonguɓe ɓen, o ko wowloton kon. O wi kadi, "Wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun." Ɗum ɗo ko ma julɗo on waɗa lizam, yatalazam, o jaɓa jogitaade ɗum ɗo yawmiyan. Ɓe wi julɗo ko fanɗi wo, ko tuubata e nder ñallal ngal, o hoota ka Joomi makko, o haana mankinde ɗum laabi 100. Ɗum ɗon ko ma wona e ngurdam ɗam, woni at-tawbatu sadiqa. Ɗum ɗon ko ma julɗo on aynita ɗum, si wona ɗum, si neɗɗo on ɗuuɗaali tuubugol ngol, bakkaatuuji ɗin hino ɗuuɗi, haray no hulɓini. Tentino wonɗo e nokku, fi ma fi mawjil bihar min al ma'asi. Si on ti tumbike e nder morolonje bakkaatuuji, tawi ka yiltorɗa wo ko yal, ko morolorde bakkaatu loƴayma. Si a woni nder ɗo a welsindike e tuubugol rutto, a anndata no maayirɗa e diina ma. Tawi kadi wonki, hiɗen anndi wonki no hulɓini, no wa'i no. Wonki kanki si a jaɓaali ki ƴawnude haa ki ndaare, kanki ki jaɓata wonde anngal ndaarugol. Ko ɗum wonki hulɓinori. Sa ari tun a tumbike hakkunde yimɓe. Si tawi tun a daɗay, si tawi ko yimɓe ɓoyliiɓe, a etoto an wona insanun misali lahu. Wona mo ɓe ndaarata. Si a wonaali ɗum tun, kamɓe ɓe wonay ɓe ndaarata. Si a ndaariiɓe tun, a jokkay ɓe. Si ɓe ndaariima, ɓe jokkete. Sabu neɗɗo ko mu'assirun wa muta'assir. ko o battinay ma o battinora. Idan ɗum ɗon ko ma julɓe ɓen eto andude ɗum. Kono noon si tawi julɓe ɓen yehi tawoyi heeferaɓe, heeferaɓe no andi diina men kan. A wi'i ko a julɗo, tawi hiɓe ɓurma andude diina ma kan. Hiɓe renti an a wuuraka diina few, haray ɗa jaasi e maɓɓe. Ɓay heeferaɓe Yahuda e Nasara ɓe andi Islam tamaman. Si julɗo iwi ka men ga yehi Europe, ɗaɓɓanama kaydi ha heɓi kaydi ko gollira. Ɗaɓɓanama woni hitande duuɓi 2 heɓali ko golla. No felliti ko si heɓi golle, kañum naatoya aljanna. Ɓay woɓɓe no faami, ko ma golle heɓo. Golle koko ñaamete heɓotoɗon, na aljanna heɓotoɗon, na malal heɓotoɗon. Si oɗo heɓi ka golle te o naɓama, ɓenni joni heure golle ɗe ko 8 heures à 18 heures. Si yoni tippoɗa yaha. A wi awa. A hollali ɓe an ko a julɗo, ko a juulowo, ɗa mari heure ji juuleteɗi. Ma ɗum ɓennima ɗon noon, sa memminoye fi julde ɓe, ɓe raɗotoma de. Ɗon ko on no mi waɗata. Ɗon ko ya ñawlo julde nde. Aha, eyi. Joni ndaari o yeeyi julde nde fii heɓugol mbuuɗi ɗi. Ka oɗo windi mooɓindiri julde himo gollude, o alaa ka yiyeede himo juula wo, o keefeero annduɗo diina ka, diina o no yawi hakkille o e diina makko ka. Ɗon o yurmi. Julɓe dongal non ko ni wayi. Si yehi haa wi'i ɗon ko, ta men sa wi'i a juulay de ɗon, ɓe hokkata julde. Wi'ugol akhi ka juulataake. Ɗon on yo mi hootu ɓurani. Ma ta wonde ka mi juulata. Ɓe ɗuuɗa ɓiɓɓe julɓe yahooɓe ton. Tentini kusu kusu ni ɓe ga haa yaari kara han. Ihi, kusu kusu ni, kusu kusu ni haa yewtire ton kara han. Woɓɓe fubbi haa fayda fubbi si hewtoy ton. Ɓe wi'ugol ɗo ɓay tun ɗo juulataake, hi. Ɗo accen ɗaɓɓa nokku go. Min de mi wata gollude ka mi juulata. Ɓay ɗen anndi, heeferaaɓe ɓen, laawol maɓɓe ngol ɓe jogii ngol, hiɓe jaɓi golle maɓɓe ɗen, ko kala no ɗe timmirta, ɓe jonnirta ɗe neɗɗo o. So ari a wi'i ko mi juuloowo, ko mi golloowo kadi, si heure kaari yoni, okkelam mi juula, mi gollay golle ɗe. Suka golloowo ɓe salata ko ɗum. Kono noon si ɓe yiraali ma taw an hay julɗo on hulɓiniima, wiiɗen yaade noon min lawanande ma garanti. Kono so a memmini ɗon fii julde, ko anndi si ɓe raɗi kama mi wallataama nokku goo de. Anndi oɗo, o mbi hunnduko ma e wolugol toon fii julde. Jooni noon yahon embauché ɗa ka a juulata. Débrouilla ɗon, heɓa ɗon, arta, darna, waɗa piiji ɗin, ɓenna a barki, kaari Mali. Honto barki kin woni? Ka joomi men farli kon ka acca. Honto malal ngal woni? O darni ko sakkitorta, o yeebi ko naɓorta kon. Honto malal ngal woni? Ɗum wona malal non. Ko ɗum si tawi nde ɗo huunde an takuna sadiqan, wona gonguɗo e diina ma kan. En yi ko ɗum toɓɓe nayi arɗe ɗo ɗen ɗe yaltata, ɗe yaltata e al ilmu wal iman. Al ilmu sadiqu yadfa'u madha? Ash-shubuhat. Al imanu sadiqu yadfa'u madha? Ash-shahawat. Sa ala ɗiɗo ɗiɗi, sa yehi, haray ko yeyugol diina ma kan yahuɗa. Ɓe wi hikkiti ɗon ko neɗɗo on wondirta e mum fi yo naɓor diina bada tawba woni al muraqaba. O aynita hoore makko, o aynita joomi makko. O jogo ɗiɗo, ɗiɗi ayniteteeɗi. Yuraqibu Allaha jalla wa ala fi kulli lahza, fi kulli zaman wa fi kulli makan. Thumma yuraqibu nafsa. O aynita joomi makko. Ko waɗi joomi men humpiti en wondema, "Wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum." O wi, "Fahdharu." Joomi mon yeetike on koko woni kon ka nder pittaali mon, taw o humpiti on himo anndi. Naa ko won ɗon gollude kon. Rente mo, rente ñosagol ko o harminani on kon. Si ɗum ɗo laaɓanima sustaɗo. So wi, "Inna Allaha kana alaykum raqiban." Himo ayniti on. Fuy on waɗata ko wirni, ko ayni kon. Ene ɗo si ɗum ɗo sellanima, a ɗoftoto mo wonde, yedda mo wonde. On yii joomi men tabaraka wa ta'ala, si yimɓe ɓen yehi haa faami, piiji ɗin wawata wonde, o adday ko hollata no waawi wonde. On yii joomi men gila ñande o wi, "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." On andi oɗo la yukallifu Allahu ko istimrari, wana hanki, wana hande, wana jango, haa darngal daro. Joomi men fewtintaji yaaro sengo ɗo ko waawi ko. Ko wi waɗu o, sa waɗali a sali, kono aray ɗa waawi. O fawata wonki ko ki wawata. Kono noon si en darti hara en gollitir hakkil, en yii en jarribama enen nde ɗo hitande. Hon woni on jarrabuye? En huli kulol timmugol. En darike, en daditike, en ayniti aynande timmunde ko tawata pelletta alaaɗo mo maayi e ɗum naata yiite ka nde nawnare corona. Ese mo maayi e nde haray o naɓori ko naatira yiite? Na? Si corona wari goɗɗo naata yiite fii ko corona wari mo? Mo maayi di e bakkatu haray o naɓorali ko naadoyta yiite? Na? Fewno ɗo ko honɗum ɓura huleede? Ko bakkatuuji ɗin, kaa ko corona o? Jooni, honto hakkillaaji yimɓe ɓen woni? Honto hakkillaaji yimɓe ɓen? Ndaare ɗum ɗo ko maccinɗinni yimɓe, ndaare. Watti ɓe maccuɓe tamam. Fof woni ɗoftii ɗum tamam. Sirran wa jaharan. Laylan wa naharan. Tamam. Eyi. Ko wi'a nawnaare nde, so fijiri nangete wo, ceerno ɗum ɗon ta o waɗay. Mi yii ko feƴƴi ko. Ka, a yiyay ɗo neɗɗo no daro, otowal daro, hara gardi laamu fuy ala nder ton. Place no woodi, ɓeyna honto masque hun kun wi'a, a, honto kun. Ɓeyna ƴawata ɗo. Ƴawata haa raaɓinaamen. Hombo ni on lan jogi, holnaaki. Ko ɗon le fof haalda e fotta. Ko nafata kon, koye ɓe acce ɗo. Ka ɓe yurminde goɗɗo, ɓe ƴawna mo alaa ko. Oui. Ene, on anndi, miɗo faala en artir hakkil seeɗa ɗo. Aduna on fof hulidi huunde wootere. Nde tawata wallahi, joomi men wi'aali mo maayi di nden ɗon o naatoya yiite. Nde jeyaaka kadi e sabu ko lettata neɗɗo si o maayi. Kono jama on yeggiti ko nelaaɗo on humpiti, ko joomi men humpiti mo maayi di e mum, o naatoya yiite. Ɗon on gooto fof no wallitaade ɗimmo mum no waɗire. Ko mo wii ɗum waɗataake, ɓe jogo ma njogo ɗaytuɗo. Ala sabilil misal, adrib lana. Nusuusuuji arɗi ɗin no harmini foto fof. Wallahi. Ko wona waɗeede ɗo fatuwaaji fof. E akhi, si tawi ko ɗa wa on, si tawi ko ɗa, si tawi ko ɗa. Si ɓe docteur ɓe yewtuno haa ɓe wi mo foti ke corona on nanngay mo. Haray no nelaaɗo ɗoftaama ɗon. Woodi fotiiɗo to ka téléphone, o foti ɗum corona on nanngi mo, bimbi mum o maayi. Ceerno, sa foti goɗɗo on nanngodira. Ka. Ehe. Subhanallahi alazim. Enen en huli, ko hulɓinaaki kon. Mayde na gacce goy. Ɗon anndi ko noon gacce, ko naatugol yiite. Ene, neɗɗo no waawi rentaade mayde haa daɗa mayde. Ene, neɗɗo waawata rentaade yiite haa o daɗa yiite. Mo waawi ka o waawata. Enen ɗen rentaade ko en waawata rentaade kon. En waawata daɗude ɗum. Si en maayiri corona, en maayay. Si en maayiraali corona, ko en maayooɓe. Joomen wi, "Alladhi khalaqa al-mawta wal haya." Joomen janti mayde so janti ngurdam. Fii yo gooto, ta gooto tappuɗo garanti yo heddoto ɗo. Ko o maayay atti arde si taga ɗon. Ka, jooni ko honno hulirten? Ko en daɗata kon. Ronken hulude ko waawɗen daɗude kon sen huli, sen rentike. Ka en faamaali ɗum. Ɗum no haana faameede koy. Nde ɗo nawnaare holli tagoore joomi meɗen nde. Ɓe salani mo hiɓe waawi. On anndi on sali ka seede mum on yii ka. O yii ñabbelun kun on renta, woɗi on foppu ɗoftiiɓe ka. O yii on fermi soirée ji ɗi min yo ferme gila duuɓi on jaɓaali ka. O yii on fermi ɗam puyndan ballon fof fermi, mi wowli haa hari ka. O yii ñabbelun kun yiitere yiyata fermi fof. O yii fof buumike waɗi hijaabu ka. Woɓɓe udday kine ɗe ngara waata fofude. Hewtay ka suudu tun itta kun patta to moodi. Kono wino hijaabu wawata wonde. O hijaabu ko dictature yagal akhi, ɗum ko ɓittingol yimɓe ɓen non. Mi sikki reppugol kinal ngal kañum ɗum ɗon ko ɓuttu. Na? Muskila. Joni ndaare no ɗoftorɓe. Ndaare. Si ɓe wi ka juulirɗe waɗe ni, kono wonde waɗe. Si ɓe wi ka marché ko ni, ko ni. Si ɓe wi otoje ɗen ɓe dogini ɗo, otowal sarsi goɗɗo to, kanko tun dogini mo haa ɗo. Fiwata goɗɗo tawmo ton hara no yooɓi. Andi ya no haa wiya, "He, ta hoolo an tigiri ɗa mari." Mo yiiɗa o ta hoolo, kan kadi mo mari. Joni fof huti, mo ɓe huti ɗimmo mum. Mo yiiɗa o suusta ɗimmo. Enen, si ko ni hulirnoɗen ɗi bakkatuji, haray no tamaw sembana en ka aljanna. Eh? O yiyaali salmondirgol worɓe e rewɓe, ɗum feƴanoma. Ɗum ɓe, joni ko worɓe e worɓe salmondirta. A jonna e ngo wonta e, a so miɗo yaafini. A salmintala, na, miɗo yaafini, corona o. Aha. A enen ko corona annduɗen. Nelaɗon ɓe maaki si a, nde a jooɗotoɗa, pontirde fempe ka hoore ndi, tappe haa ndi muta, ɓuri moƴƴude e maaɗa, e ndi nde jonnata debbo janano junngo. Ɗon a waɗay e hoore mi teyi pas. Ɗum ɗa laaɓanama mo, wiɗa yo salmine ma, mo salminɗa on no nangi mo ma nangamo. A tanƴini, ɗon a suusaali, ka nelaɗon fellintinniɗa, a hulaali. Enen, se maayidi e ɗum, honno waɗeten? Honno jaabotoɗen joomi men? No jogorɗen ka diina makko ni? En huli makhluqan. Ka kun kullu na taga kun ni. Ko taga kun. On yaali ɓe nayi ɓe waray kun. Ceerno, kun ko junudun mo jannata ni. Ku. Kun ko si joom men henjima e makkun tun. Ɓayɗa renti ko kakaraji ɗin tun kun teɗoto. Leyɗele ɓurɗe janduɗe ɗen tun kun ara ko kun waɗa ko demu waɗata kon pam, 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 bonna haqqillaji fof ya, ɓe naɗon kadi guluji mayno ɗo. Ɓen na hay lanɗo on nangi. E joni, si lanɗo leydi on nangama, ko honno wiɗa laamaɓe? Hombo woppete ɗon haray? Muskila. On yiɗi bakkatuji sen huli ɗi. Sappaɓal ko kun nawna hun hula kon, haray jama on heɓi ko natiro e aljanna wallah. Ɓaye yi'i ko darni portojo ta tappu balo. Wallahi ɗum ɗon fof ɗo ko fiwata o maayu. Ɓay ɗo na fi ta nato yiite goy. Nawnare nde naɓata yiite dey, mo nde nangi. Ala bakkatu fi nde nangi mo. Si nde woni sabo o maayi, hollali o natoya yiite ka, kono mo maayi ndi e bakkatuji ɗin non. On andi ko daɗete kon, ko daɗoto kon, rentaka. Ko daɗatako kon, ko ɗum wona rentede. En yiltiniri piiji ɗi. Jomin o wi, "Qul innal mawta alladhi tafirruna minhu fa innahu kayfa nanju min shay'in nalqahu." Kono daɗirten hunde nde fottete. Si ko ɓaawo iwtiri a accay, sa wakkilike a accay. Kono ɗa dogude, no iwtirde yeeso, ko yer ko doguɗa o ɓattondirɗo. Ɗum ɗo ma ayniten ɗum, muraqabatullahi jalla wa ala. Ko ɗum si tawi Junayd ibnu Muhammad Abil Qasim ɓe landama, ene ko honɗum men wallitorto accugol ɗi bakkatuji? Si mi faalama accude bakkatu, ko honno mi waɗata? Junayd wi kala bakkatu mo faalaɗa accude, fempu ka haqqille ma tabita ton. Joomi ma haɗuɗo ma ya waɗu mo on, hino rentu ma atto a yahude e makko. Ko si a suusimo waɗa, si a suusalimo a waɗata. Si a suusimo waɗa, si a suusalimo a waɗata. On yaal ɗo ɓayre ɓe tippini gendarme jokke laawi ɗin fof. Si ɓe ni ko tato taxi ɗettata, ko mbonno suusuɗe etade négocier. E acce waɗe moodi ɗo ɓe ala ɗo, ko wiigol honmbo wima ɗum, tippi. Hakkunde ɗo on ɓe ala ɗo, ko mboni jaɓude fewndo on say. Joni si laaɓanima haɗuɗo on no rentuma ɗa waɗude, si a suusatamo a waɗay. Na? A waɗata. Junaydi ibnu Muhammad ɓe maake ko accinta en bakkatuji ɗi. Si ɗen hula joomi men ko en andu mo rentini. Si en waɗi tun, haray en ñosi ko wi'i kon, en yawiti mo kadi. Sina ɗum en ronkata waɗde. On yalɗo ka haɗa kon fof e ɗiɗo piiji fof ko waɗa o, si neɗɗo waɗi ko waɗa tun, ɓe nanguɗo ɓenna ko ɓe yawi laamu ngu, ko ɓe sabotata laamu ngu. Par ce que laamu ngu wiwata ɗum waɗe, kanko waɗi. Ɗo ɓe sokumo. Ka, e gasi. Jooni noon, so a waɗii noon ko joomum men haɗi kon an, ñande darngal, si joomum men wii ko onon sabotayno taguɗo on, naade mo yiite, ko on mbo haani intervenude ɗon? Hay gooto, ko nafsu sey. Watten hakkil. Imam Sufyana bun Uyayna, ma ɗum Sufyana Sawri ɓe maaki, hino haanamma fii ya waaw accude bakkatuuji ɗin, tabita e dewe ɗen, alayka birraja'i min man yamliku lwafa. Wo mi torike ma, tanƴinor on jogiiɗo ko hunnira. So fodi, fodoowo mar ko hunnira on, tanƴinor on. Ɓe maaki rentoɗaa kadi lette on waawuɗo laatinde lette ɗen. Joomen si fodi, mo waawi laatinde. So kambi kadi mo waawi laatinde. Tanƴino on, hula on, fawtoɗaa. Aray gasi. Sa tanƴinike a huli goɗɗo goo ma a tarday woni. Ko ɗum si tawi e Abdullahi ibnu Dinar, ɓe maaki Umar ibn al-Khattab, ñande goo ɓe yahuno haa fewndo ɓe woni khalifa, hiɓe ndartude julɓe ɓen honto fewndi e ko Nelaaɗo on acciri ɓe kon. Malik ibn Dinar, ɓe wi men yalti, men ɗowtiri e coggal, tawi Umar ibn al-Khattab no wondi e maɓɓe. Men yehi ɗon haa men hewti aynde. Umar ibn al-Khattab hayni dammi no ley ton. Tawi maccuɗo gooto no ayni ɗi ka ley aynde ton. Umar ibn al-Khattab noddi ɗon seeɗa ɓe ni, "Ɗowteelam, mi yewtida e aynuɗo ɗi dammi ɗon." Ɓeya habbi, ɓe tippori ka aynde. Umar yehi tawi maccuɗo aynoowo dammi ɗin o, maccuɗo. Oɗo ko maccuɗo aynoowo, golloowo. Umar inni, "Ko hombo jeyi ɗi dammi ɗo?" Maccuɗo on wi, "Ana mu'tamanun alayha, min ko mi halfinaaɗo, mi jeyaa jommum no ka hoɗo." Wo ko selni men ɗo, ko men ɓittiiɓe soñji, meɗen yiɗi ya wallito men, yeeya men ɗo dammol, ko men huntira haaju men feƴƴay woni. Maccuɗo on wi, "A nanaal ko min numa kon, ko mi hoolaaɗo, halfinaa mi jeyaa." O anndaa koy ko Umar ni suka on. O wi, "A lanndike mi innima ko mi hoolaaɗo, accira. Ko nu ɗaɓɓirta lan kadi ɗa faalaa ɗon. Kaa ko min jeyi, mi innima na min jeyi." Umar wi, "Mi faami, kono ɗum haɗata yeeya lan si tawi lan ɓitti wallitoɗaa lan. Ko honno mi yeeyira e ma ko mi jeyaa ko? Ko sa yehi wiya jommum bono ñaami, ɓay ka wonɗo bono no waawi ñaamude." Maccuɗo o maƴi haati dow, wi, "An a hulata joomi ma an? Mi yeeya, mi ñaama, mi yaha mi inna bono ñaami. Ayna Allah, haray honto joomi men wonata haa mi suusa wadde mi? An a hulata joomi ma an." Ko onon fof bonni nde saare. Onon woni bonnude nde saare. Umar wi, "Awa yaafo, wona yaafo. Ko mi yaha mi inna bono ñaami." Ɓe waynondiriri kara han. Umar ibn al-Khattab hooti tun yehi soodi on jiyaaɗo rinɗini mo few. Ko njelo hannde ñaamata kon julɗo ɗimmo mum, ko julɗo ɗimmo mum jeyi, ñaama pak. Jam waalo tallo kadi. Sa lanndike mo, inna noddan ka faalɗa o, mi noototo. Anndi oɗo maccuɗo ɓuriimo ka, oɗo ko maccuɗo ni. Ko ɗum si tawi muraqaba o ma heɓo. Hikka ɗon tan mum ko woni almuhasaba. Si neɗɗo heɓi tawba sadiqa, o heɓi muraqaba sadiqa, o heɓay muhasaba sadiqa. Ko woni gollude kon o ndarta ɗum. Ɓe wi almuslim fi dinihi ka tajiri fi malihi, jogoɗen ɗo, haren sen ndardi fiw. Almuslimu fi dinihi ka tajiri fi malihi. La farq, ala ko sendi. Wonde tawno jon jawdi ka jawdi mum, fii ko kanko jeyndi, hay ko kanko woni gollirde ndi. So golli no woodi haa ka o yahata o ndarta. No woni heɓorde noon, sino heɓaade. Yer ko woni heɓaade kon, si alaa heɓaade, honɗum haɗi heɓo? Ko kanko jeyi, kanko woni gollude. Wo julɗo on ko ni haɗata hoolagol mo diina makko kam, ma o ndarta ka. E dewe ɗen farillaaji ɗi, ko ɗum woni hoore manankun julɗo o, farillaaji ɗi. Naafilooji ɗi woni tonooji julɗo o. Njulaajo on, si tono fokkitii ɗuytagol, o udday damal kon ɗuytude kon. Ka. Ɓay si tono heɓaaki ko hoore manan kun fokkitana. Amma kan si hoore manan kun ɗuytike, haray o fuɗɗitoto golle ɗe. O naaray laawol goo kadi ka. Koni? Julɗo on la budda an yuhasiba nafsa. So aynitaali ko waɗata kon tun hakkunde makko e joomi makko. Ene dewe ɗe joomi men farlinmi ɗe. Miɗo ayni ɗe wano o wi'iri non, miɗo tabite majje, hii. Naafiilooji ɗin, miɗo ayniti, miɗo tabiti, hii. Alhamdulillah. Ɗum a ndartay ɗum ñande fow, ma yontere fow, ma no newori wo. Kono on ti wata ugginaade tun tappa ɗum gila taga haa maaya hara yeƴƴitata ko ɓaawo. Sa tawoyno moƴƴaali. Anndi ko si a ndarti yi'aaka haana watteede ka. Kasi, sa ndartata non haray a bonnay. Almuhim, nde ɗo toɓɓere wi'eteende nden muraqaba wa muhasaba, julɗo haana senndude ɗi e ngurdam mum. So yii en jokki fii jannde haa en ronku yiitude hoore gaara, ko ɗiɗo woni alaa artude ka ganndal me'en. En alaa waɗde muhasabatu nafs fima nahnu alayh. Ene an duuɓi jelu gila fuɗɗiɗaa jannde? Duuɓi 15. Ko e innde janngoowo jogiɗaa. Ko honɗum heɓuɗaa gila duuɓi 15? Ko mi janngi, hii, hara ɗum ɗa anndi, a janngi ɗum, ɗa waawi jannude ɗum goɗɗo. Ɓay kala ko a waata jannude goɗɗo, a janngi ɗum. A janngaali. E nder duuɓi 15 ɗin, hii. Ko mi janngi, mi anndi no laaɓaninmi kon ɓay naa mi ɗayne. Hii, a jattataala. Hii. Miɗo hunji hizbe Qur'an. Sabbi suma haana si ɗin ɗon no ɓowri. Arba'ina hadis on, mi hunjike nde, meɗen fiifirugol nde. Usulu salasa on, meɗen fuɗɗi nde janngugol hecci hay. E nder duuɓi 15 ɗin, ko ɗum ɗo taw mi heɓi. A, ɗo no moƴƴiri ni, a yaaray ni. Hii, ɗo no moƴƴi. Awa, nga anndaa ko moƴƴi. Duuɓi 15, defte tati, a gaynaali Qur'an, a firaali Qur'an, arba'ina hadis a wii a hunji a firaali taw, usulu salasa ɗon fuɗɗaade o fiinaaki taw, ko annuye jogi ɗon duuɓi 15 ceerno, hii, no moƴƴiri non kadi ɗon, hii, ɗon no yahude. An a anndaa ko woni yaade. Ka. Ko ɗum ɗo woni en alaa artirde e jannde men nde. Ko hiɗen uggini tun, hiɗen luuboo tun, hiɗen luuboo tun. Ka memmina wo tawte, ka gasata wo gaynitoɗe, ka fuɗɗoto wo fuɗɗoɗe, ka arɗe wo ukkitoɗe. Ko ni wonɗen jokki. Tamam. Ɗum ɗo honno yarata? La budda an tuhasiba nafsak. Ñande wo ñande ɗa haani ndannditaade hoore ma, hannde ko honɗum mi ɓeydi e ganndal, hara ɗum ɗon woni e ganndal an, ɓay ko mi janngoowo. Ɓay ɓe wii talibul ilm, so etike ñande wo ñande o heɓi mas'ala gooto mo o jitti laaɓani mo woni e junngo makko. So fawindiraali, o fuujiraali, lewru fof mo mari mas'alaaji 30 ɗi o janngi, laaɓani mo fof. 30 laabi 12, ɗum ko jelu wonata? Hitaande. Si ɗum woni duuɓi 10, kon to haray fokkiti. Haray no heɓaade ka alaa heɓaade. Kono jooni si tawi al insanu la yuhasib, wala yuraqib. Innama huwa, himo wayi tun wa ko mawɓe fulɓe Fuuta maakata, himo wayi tun wa wele geeru. Kañum ko tuma ɗan pati ɗan pañu pañun ni wo, ara ukka hoore nden nder ton habbo conni ɗum. Hi, lanndataako no wuli ma wula, bal kañum ukkataako sina tuma ɗan pati. Si turbi haa gayni, ɓiire kadi haa laaɓa, waalo ɗaati fuɗɗe ñaameede. Turbay suma ñaamata. Ko ɗum woni sifa ɗum. Ka darsu fuɗɗa o ɗa taw. Deftere fuɗɗaande o ɗa taw. Gasunde o ko menen gaynindunoonde, kono mi tawno ɓe woɗɗiniinde. An ɗum ɗo, sa jokkiri ni haa a maayi, ko ɗum heɓuɗa? Hay fus. Idan la budda min muhasaba. No njulaaɓe ɓe regilirta ni ɗi bitikaaji, ɓe regila ɗi magasinji, ɓe regila ɗe jawle maɓɓe, julɗo on ko ni regilirta dewal mum ngal, taalibaajo on ko ni regilirta jannde muɗum nden. Sa ɗum a yahata, a heɓata fus. A taway le a fowtaaki, a yangi haa moggo a maayi. Wallahi mi alaa fowtaade fes. Kono mi alaa kadi heɓude, a yuɓɓaaki. Sa yuɓɓaaki a heɓay. A heɓata. Si neɗɗo on heɓi almuhasaba, o watta ɗon almujahada. Ko ɗum ɗo o maayidata non. Ɗum ɗo ko haa o maaya. O heɓay tawba sadiqa, hara na tawba nifaq. O heɓa muraqaba sadiqa, o aynita joomi makko ko selli. O terto ñosagol joomi me'en, joomi men no renti, o haɗi waɗa. Bani Adama wo ma si haɗi, a suusata wadde. Ndaare hay sofer ɓe dogooɓe e ɗe ca'e alaa kaydi. Kala ka ɓe anndi gendarme no ɗo, ɓen ɓe piyataaɓe koye ɓe ittinɓe, taƴay laawol. Ɓe naatay ɗo e njaare, ɓe iro, puuse, e irte, haa ɓe lanndo honnu ɓen na gendarme no darii to. Mi timminaa kaydi. Kono nan no yaha ɓe ittine, ɓay ɓe ñaamataama. Wata ɓe ñaamu 1000 francs an on. Annda ukkaade e njaare dogugol 1000 francs, ɗa ñosaade ko joom ma harmini kon mo rentuma, ɗa doga gendarme. Ko ɗum ɗum. Ɗum ko feetere noon, ko anngal hakkil noon. Si neɗɗo dogii, neɗɗo ñosike jon neɗɗo on, hara o anndi ko dogetee kon? Hara o anndaali. Idan la budda minal mujahada. Neɗɗo on eto darodude e wonkiiki, gerda e makki. Ɓayri asli wonki ko da'a, ko accideede e hoore mum ki yiɗi. Ñaama haa ki haara. Ki yara haa ki ɗonɗita. Ki looto, ki wifo, ki waalo, ki ɗaano. Ko ɗum ɗo wonki yiɗi e aduna o. Ko ɗum ɗo kadi ki faala laakara. Mo jokki noon ɗum ɗon aduna ga, haray ko ga o heɓata, o heɓata ga, o heɓa ɗum to. Ko ma waynondira e ɗum ɗon ga. Hara ɗum ɗon ga ko yerwata a maayu on ɗettata. Ko ñaamata ko fii ya wuuru. Ko yarirta ko fii ya wuuru. Ko ɗaanotoɗa ko yeru ya waawu wuurude. Ko heddii kon ɗa gollande ka maayoytaake to, ka nawnataake to, ka yaltoytaake to, ka timmi to, ko ton wonɗa yanganaade. O yiyata ɓe accoo ɓen no yaha leyɗe Porto, so yii ɓe kurko ton, a annday ko fulawa ɓe woni kurkanaade. Sa yii mo tun, a yurmete mo. Tawi o ka woni gollande ɗon mo faala golloyde so hooti. Eey. So artii le ndaara tawa so fijaano ton, o aray ɗo waɗa ko faala ko. So yehi ton e puyndan, mawɓe makko ɓe maaya e ɗo, haray paase o alaa ko arda o hiwro. Ɓen no kaari, ɓe humpiti ka ɗo, mawɓe makko ɓen feƴƴini, a mi anndaa sen ndaarta, wallindiren no heɓira paase o yaa o hiwroyo, ko ɗum addunoo mo kanko. O ari ɗo haa mo cotisane paasi. Ko ɗum aɗa golla. So ari o jokki puyndan, o heɓay paasi ko hootira ñande o faala hootude. O heɓata. Haray idan la budda minal mujahada. Idan ko ɗiɗo nayi. At-tawbatu sadiqa, summa al-muraqaba as-sadiqa, summa al-muhasaba as-sadiqa, summa al-mujahada as-sadiqa. Ko ɗiɗo julɗo wuurirta ka dow leydi ɗo, o naɓora Islam. So fijiri gootun e ɗi, haray ko ɗon ɗi naatira ɗum. Amma kan yo julɗo on iw ka leyɗeele Islaamu ga, ka noddinte ga, ka juulete ga, ka hoorete ga, ka neɗɗo amata wadde goɗɗi ga, o inna mo yaade leyɗe Porto, ko visaaji ɗiɗi Islaamu siñanta mo so yaha. So siñal ɗi aray, o yehi, o burli. Aray, o suuɗike, o yehi, o rewi ka rewataake ka. Signature arano o, ko hombo? Ko tawgol mo jogi gandal diina makko kan, ɗum no selliri mo. Subuha majjintaa mo. Himo jogii gonɗinal e kulol joomi men ko timmi, shahawatuuji aduna majjintaa mo. Ɗo o newnane noon yahugol. So o yehii, o wuurira toon ɗiɗo nayi. Ko jelu ni awa fof? Jeego. Ko ɗiɗo jeego. Ɗiɗa ɗiɗi ko fii yahugol to. Mo yehii toon alaa ɗi, a yahay tun yi'aa mo, inna ayi, an Islaamu newnano yaa. Ndaari no wawɗa, ndaari, ndaari. Ka na julɗo, ndaari, ndaari, ndaari no wawɗa. Ka na ɓiɗɗo julɗo, on no wiyeteɗa ko Ibrahim. Ndaari no wawɗa. Ka na ɓiɗɗo julɗo, on ko ɓiɗɗo julɗo quoi. Sansa fof wonta bandi laaɓu ɗum poy, ko waɗi newnanaaka ye. Ɓen fof Islaamu consultano ɓe haa tawi ɓe haani yaade. Wino ɓe wonu ga taw, wone ga taw haa janngo, wone ga taw haa janngo, wone ga taw haa ƴoƴon seeɗa ka diina noya on. O, mi yaha mi ɗaɓɓoya suudu. Moƴƴaani. En anndi ko yaarete kon ka. On anndi ɓayri tun portoɓɓe. Si ɓe wallini sartiiji ko yaarata ton. Islam no atti ɓe wallinde. Si ɓe ɗoftaama Islaamu, lunndaama, haray Islaamu ma on an borriima, boniriima few. Ɓe inni a heɓay passeport, heɓa visa, heɓa wernoowo ma ton wi'o ko min inni yo ar ka an na aroowo bako, toro ka ore laawi ka ñaama. Ka, sa heɓaali on a tippoyto ton sikkuɗa. O, a ɗiɗo ma ɗi eɓo, si na ɗum aray a wata tippat ton. Sa tippi ka aéroport, ko ɗon ɓe ƴamtama e gongal arta. Awa, ɗo sama kala ala ton. Ɓen, ɓe sokay hay sa woɓɓe, ɓe sokete ton ha ñola. Kere ka ɗum annda wo neɗɗo on fijira yaago. Awa, Islaamu kadi, so siñanaali ma ɗiɗi, ta hammuleyɗe porto. Few a ɓiɗɗo julɗo. Ilmu sadiqu tadfa'u bihi madha? Ashubuhat. Gandal ngal jogotoɗa hara, na ko woni wo yoolay ma naɓora. Woodi jilɓayeeji darotooɗi wi'a, "Subhanallah, ɗum ɗo na ɗon selliri." Qala Allahu ta'ala wa qala Rasulu alayhi salatu wassalam, jitta ɗum feƴƴa hara ɗa jogii ɗum. Na fuɗɗoto. Hara ɗa jogii imanu wa tuqan tadfa'u bihi madha? Ash-shahawat. Si a daɗi ash-shubuhat, a daɗi ash-shahawat, haray a hetti as-siratul mustaqim. Ko ɗiɗo ɗiɗi woni wippaɗe yimɓe ɓe. Kala mo yiɗen ɗo majji sika kan diina o majjiri ko subuha o yaari. Ka? Ihi. Kala mo yiɗa ɗo murti, naatiri e suwareji, naatiri e jokkugol rewɓe, naati e yarugol beere, naati ko kaka shahawa o yaari. Ko ɗum wippimo. Joni noon ko ma hara ɗa jogii ko haɓira subuhaji ɗin, ɗa jogii ko haɓira shahawatuji ɗin, on sa yaha. Si a yehi noon, sekkoɗa ɗiɗo piiji nayi wuurida e majji. At-tawbatu sadiqa, kulla yawmin wa kulla hinin. Al muraqabatu sadiqa, tuuba ko selli ko laaɓi. Harana tuubu wiye tuubanteɗo kadi. Aynita joomi ma, aynitande sellol. Wal muhasabatu sadiqa, ndarta golle maɗen e ngurdam maɗan, ndartande sellude. Ndartande fellituɗo yahay artata. Jogoɗa mujahada. Joomi wi, "Walladina jahadu fina lanahdiyannahum subulana." Ko tinniɓe ɓen joomi men wallitoto. Nde renti goy. Sa mooɓi ɗo ɓeygure e nder suudu, woɓɓe wiyay baabe mi ñaamay, woɓɓe wiya mi ñaamay baabe. A waawi waalodude ɓe e nder suudu? Na? A yaltay, a heɓay, a heɓata, a yaltay. Ka, awa ko hombo tanƴinanaɗo heɓi ko wurniri ɓeygure muɗum, na wakkiliɗo? Kasi. Idan walladina jahadu fina, ko ɓen ɗon okka lanahdiyannahum subulana. Joomi men kadi, "Wa man jahada fa innama yujahidu li nafsihi, wa man amila salihan fa li nafsihi." Ka, ɗum ɗo fof ko fi hoore maɗa. En faami darsu on ka, en faamaali. Jonde nden ko nde mooɓi ko piiji jeego ka. Piiji ɗiɗi yaaruɗi ɗi, visa Islam o. Ko ɗiɗi siñete, tawa ɗi sellirma, non yaha. Na passeport porto ɓen, wana visa maɓɓe on, wana hay fuy. Ɓen si ɓe jonnima ɗi régili, ara Islam no wi régil ɗi ga kadi. Si timmali, tertota yahu. Si ɗi timmi, ɓen no yahu. Jon noon si a yahay, a naɓoray, ɗiɗo nayi, ɗiɗo naɓorta. Andi ko ɗin wuridunoɗa ga. Ta accuɗi ɗo dey, naɓorɗi kadi. Woni jelu? Jeego. Ko ɗiɗo woni, kayfa ya'ishul muslimu fi biladil kuffar. Kono julɗo wurirta ka leyɗele heferaɓe. Ko yo naɓor visa Islamu on ɗiɗi. Gandal sellungal, haɓayngal subuhaji ɗi. Gondinal sellungal, haɓayngal tuuyoji ɗi. O jogo tuububuye selluɗo, o jogo aynitugol joomi men ko selli, o aynita golle makko ɗen o darta ɗe no selliri, o tinno haa mayde ɗettitamoye ɗum, haray ɗo o haɗaka yaagol, kaw faala woye dow aduna o mawditanayo yaw. Si wona ɗum haray o newnanaka. Yo jooɗo ka maɓɓe o ɓeyda wakkilade. Mafu? Haray ko ɗum ɗo faalano ɗen andintinde bi hadal unwan. Kayfa ya'ishu al muslimu fi biladil kuffar. En toro Allah subhanahu wa ta'ala nde o hawrindinta en konko yiɗi o wela. O arkisa e laɓɓinangol mo dewe ɗen, o moƴƴina battaneji ɗin, o arkisa en peewal ngal o wela ngal kanko Allah subhanahu wa ta'ala. O yiɗina e meɗen ko ko wiyete gonɗinal, o tikkina, o mettina e meɗen kala ko tawata ko bakkaatu yeddirɗum mo kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Hada wallahu ta'ala a'la wa a'lamu, wa nisbatul ilmi ilayhi aslamu, wa ilayhi al-marji'u wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haray ɗen naatude ko lande, ɗon anndi hari ɗo ɗen, programme on, hari kamɓe hiɓe, ceernooɓe meɗen ɓen hari iwi ko nder ɓoggol ga. Kono haray inchallahu, haray eɗen anndintina jama on e oɗo mawdu, haray hiɗen jogtiimo ko timmi. En waɗoyay mo inchallahu ko YouTube, fii yo jama on ɓeydu wallitoraade mo. E haray eɗen anndintina kadi fii duɗal ceernooɓe meɗen ɓen ɗo. Haray inchallahu kala hatonjinɓe kadi haray no waawi humpondirde e meɗen. En waaway ɓe wallitaade fii tawdeede nder ton, sabu non haray darsuuji ɗi ɗum no heewi nder ton inchallah. Naam, haray eɗen anndintina jama o waɗugol étoile 61, ɗum woni *61 61. Eɗen anndintina kadi jama on, inchallahu, woɓɓe hawnaaki ɓe yi'oya ko téléphoneji maɓɓe ton, goɗɗum hino waɗi, e wano noone waɗugol lanndal, e ma ko wiyetee kon point d'interrogation. E si on tigi ɗum ɗon no waawi ñoƴƴude, si o ñoƴƴi o waawa arde ko lande, ɗum ko wonande naatirɓe ɓen application radio on, wonande naatuɓe ɓen direct, haray ɓe waawi waɗde étoile 61, ɗum *61 61. Naam, haray miɗo uttana ɓe attiiɓe naatude ɗo, maakiteeɓe Cheikh Mouhammad Diallo. Assalamu aleykum. E naam, miɗo uttana ɓe maakiteeɓe Cheikh Alpha. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Naam, haray ustaz en hetti on ɗon. Assalamu aleykum, Cheikh. Aleykum salam wa rahmatullah. Haray on jaaraama, wiɓatte yewtere nden. Salmina ɓen ton fow, wondaaɓe ɓen fow. Haray ko adii ko mi faala haray yon anndintin men tun, toɓɓere nayaɓere nden, sikki, ko ka tammere hattuno ɗon, haray ko on anndintin men tun jantagol nde, fii yo men anndu, hari on jantike tawba on, murahaba on, e muhasaba on. Ɗun haray ko nayaɓere nden woni men nanaali. Tayyib, hari ɗum on ko fii jaka. Eyi, nayaɓire nden woni almujahada. Ok, awa. Jaaraama buy albarka. Mujahadatu nafsi fi taatillah. Tinnagol ngol wakkiloo wonkii kin waɗinake ko welata Joomi men ko. Awa, jooni haray mi lamari ɗo lanndal. Miɗo yi'a wano ko Alqur'aana maa ko Sunna Nelaaɗo, aayeeje goo no adda holluɗe wonde, wano yimɓe ɓen no ka nder yiite. Bi maana, ko hewtaali taw, inna ɓe ka nder yiite, maa ɓe ka nder aljanna. Maa ɗum, qissaaji e hadiisji arayɗi ka Nelaaɗo on wano ka hare Uhud, ɓe maakanta sahaaba maɓɓe ɓe, ɓe inna hannde kala haɓanɗo Allah subhanahu wa taala ko tongata on naatugol aljanna ko maayugol. Haray mi faala anndugol ɗum noon, so tawi ko tentingol, ko taakid, e so tawi hara ni no woodi yimɓe wonɓe ka aljanna, bi maana ko adii hasboore, ko adii darngal daraade, ko ɗum faalaare anndugol. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Naam, ɗon haray e ko karamokooɓe ɓen yewti kon, ɗen wondi? Eey, na jenti. Jooni ɓayri no gasa hara hiɗon mari mabda'a seeɗaajo, men ɗon toɓɓere no gasa waktu on ronka en okkude yanñugol haa ka haani ɗon, ta addan yimɓe ɓen subuha. Mi faalete yon hooto e deftere Ar-Ruh nde Imam Ibnul Qayyim Al-Jawziyya winndi nden, ko ɗum ɗon tun ɓe winndiri nde kamɓe. Hetto ɗon janngon nde nde fow. Ar-Ruh, e nde ɗo wi'eteende Haadil Arwah ila Biladil Afrah. Ɗee ɗo defte ɗiɗi ko jaabagol ɗee ɗo, ɗe ngal ɗo lanndal ɓe winndiri ɗe. Wakkilo ɗon janngon ɗen ɗon, no ɗon ɓurata welde jittude ɗum ɗon si waktu on ɗuuɗa, ɗum fayda ko yewtere wonata. Laaɓaali ko subuha addanta yimɓe ɓen tun. Jooni jannge ɗen ɗon ɗiɗi ndaaron. Gasan heɓay ɗon ko yondinoron bismillah e nden ɗon toɓɓere, inchallah. Jaaraama, minen salmina ɓen ton fof. Barka buy. On jaaraama, yo Allah hokku on baraaji. E naam, haray ɗen haynondira ga Cheikh Julde Baña, haray men da uttanen ɓe ɗo, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ɓay mi weltani kam. Min jarni on moƴƴa, yewtere nden labaama, haray ka takko lannoode ɗo tun kupi. Kono mi sikku honno Cheikh Bobo wonɓe takko mon ɗon ɓen ɓe arisirani en fow. Naam, haray ɓe arisirani en fow, haray ɓayru kupi e ko honno kupi ɗon kon mi yiɗa yo ɗum ɗon kadi majju few. Haray noon miɗen ɓuri tañinaade ɓe aristiri. Ok, haray mi weltani ko min. Inchallah, haray mi weltani ko min, du'ani ko min, jarni on fota. Jazakumullahu khairan wa ahsana ilaykum. Inchallah, haray kadi suka men no ɗo faalanɗo on jarnude, inchallah. Assalamu aleykum, Ustaz. Aleykum salam wa rahmatullah. Haray de tigi golle ɗen ɗo, minen kadi meɗen nafitorde seeɗa, aɗa ɗo weltana moƴƴa. Yo Allahu laɓɓinan en, nafira en, jaɓana en. Amin, amin. Jazakumullahu khairan. Aywa, Cheikh, on weltanaama, haray jamaanu ɗuuɗi nder gaaray on sa, inchallah, en On jaaraama, haray ka kadi honno jama on no weltani ɓe fota noon, fota noon, haray ɓe weltana moƴƴa. Haray tigi tigi on, yo Allahu on honno moƴƴina en, o malna, o hisina. Haray en weltanike ɓe fota non, fota non ɗo ɓay haray jama on buy no jenti. Haray hiɗen jonnita honno musidɓe ɓe, inchallahu. Oustaz Abdallah, mi weltani on, on fota onon kadi, inchallah. Naam, miɗo tana ɓe musidɓe meɗen naatirɓe ɗo email, manqueteɓe ɗo, Nena Aïcha. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On hiire jam? Naam, min ko moodi an en nelimmi ɗo, de haray ɓe faala numéro Oustaz Al Hussein. Ɗum ɗo wonaa ɗo ɗaɓɓete, yaafo ɗon. Naam, haray ɗen uttana ɓe musidɓe meɗen manqueteɓe ɗo, Cheikh Abdoulaye Sow. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Aw, Oustaz Ousmane, assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. On hiire jam, nala toon? Alhamdulillah. Bon, lanndal ngal ko yowiti ɗuma. Min si tawi woni, mi haalira noon, si tawi woni seytaane winndani goɗɗo ordonnance gameelo, haray ko lekki on ke waawata ƴettugol fii hayfugol fii mum. On tigi, maanaa si waɓutu hewti, a salligoto han gasa, ma ɗum ko salligagol tigi, ɗo a yiya satal nde noon. Naam? Hombo salligoto? Hombo salligoto? Maanaa, voilà, ɗon juulde quoi. Eyo. Kono hara on tino aami haa feƴƴiti. Faa landude kon no woni lekki ɗum ɗon, inchallah. Ko toɓɓe ko ɗen adduɗen ɗo, ko ɗee ɗo wakkilete. Ko ɗen ɗon, ɗen ɗon nayi adduɗen ɗo, ko ɗen ɗon ñawndata ɗum ɗon. Si neɗɗo on finii ɗo, tawi no haani yaade golle, tawi ɓanndu ndun no ronki, hino ɗumanni, no anndi patron mun no ñaaɗiri, no anndi njoddi ndin, ko honno o warrata ɗon? Gasi? Naam. Ko nafsu shay. Ah, on jaaraama, on jaaraama. Eywa, haray jama on hino ko nder ɗuma nder ga, haray ɗe nganndintina ɓe, ta uddutuɓe o lande ɗen wota weddito, fii si tawi ɓe udditanaama, hara ɓe waaway maakude, Cheikh Abdallah. Inchallah. Naam. Cheikh Abdallah? Naam. Yo, si tawi ton alaa feƴƴude lande ɗiɗi no ari ɗo ka men woni ɗo, mi anndaa so on yaafoto feƴƴinen ɗe ɗo, ɗo, e si tawi men waɗoyde yera amen sen gayni. O ɗo waawde feƴƴinde, Oustaz. Ah, jooni mi tokkuron kisan. Tokkeron kisan, inchallah. Tayyib. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ala alihi wa ashabihi wa man wala, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ɗawo ko lande ɗiɗi siɓɓe addi ɗo, landal aranal ngal ɓe landi ɓe maaki ene si yimɓe ɗiɗo resindiri julɓe, tawi hiɓe majja ko ko wiyete ñaawoore lootagol lonngal no haana lootoreede noon ka shari'a. Ɓe wondi e ɗum ɗon haa ɓe arkisaama jiidi e nder ɗum ɗon ɓe anndude waawugol lootagol lonngal ngal wonde ɓe jibini ɓiɓɓe ɗuuɗuɓe. Haray ko honɗum Islaamu on ñaawata ɓen ɗon ɓiɓɓe? Ko ɓe ɓiɓɓe halal ka, ko ɓe ɓiɓɓe honɗum? Ɗum woni landal maɓɓe ngal. Haray sifa nde ɗo huunde, haray si tawi yani hollay welsindagol neɗɗo on ga e diina makko kan. Ko waɗi neɗɗo on himo haani anndude diina makko kan, atto o helli feede. Fii si o helli faama, taw fijir diina makko kan. So yii Nelaaɗo on alayhi salatu wassalam, ɓe maaki yo paykoy koy yamire julde nden hara ɓe jogii duuɓi 7, yo ɓe elte no ɓe juulira, haa ɓe heɓa duuɓi 10 si ɓe juulaali, yo ɓe focce fii ta ɓe accu julde nden. Ɗum ɗon holli neɗɗo on ko haanaaɗo janneede diina kan, atto waɗɗagol ngol hewtude mo. Si tawi noon neɗɗo on wuuri e nokku ka o welsindi, o waawaali lootaade lonngal, woni o waawaali salligaade kadi, o yaari noon haa o jombi, haa o jiidike kanko wo, ɓeyngu makko wo, noon si ɓe anndi ko honno lonngal lootorte, haray ɗum ɗo holli welsindaare nden nde ɓurti moƴƴa. Ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala yo ɓeydu en ko ko wiyetee lerɗangol kaa ɗo diina e yeƴƴitagol e makka. Amma min haysul hukmi shar'i, ɓiɓɓe ɓen jogondiraa e ñaawugol ɓe ko ɓe ɓiɓɓe halal naa ɓe ɓiɓɓe ahalal. Ɓiɓɓe halal kan, si tawii dewgal humaama hakkunde resindirɓe ɓen wondude e timmugol shartiiji ɗin e waajibaatuuji ɗin, ɓiɓɓe jibinaaɓe ɗon ɓen ko ɓen wiyetee ɓiɓɓe halal. Amma welsindaare heɓotoonde nder ton hakkunde maɓɓe, ɗum ɗon jogondirtaa e ñaawugol ɓiɓɓe ɓen. Ɓiɓɓe ɓen kañum asko maɓɓe ko laaɓuɗum, ko dambeteeɓe e baaba e muuɗum, ko wonooɓe ɓiɓɓe halal bi iznillah. Ɗen toro Allahu subhanahu wa taala yo ɓeydu en faaminde diina makko kan. Ɓiɓɓe ɓen jogondiraa e majjere baaba maɓɓe nden e yumma maɓɓe e ngal ɗo gollal. Kono non, julɓe ɓen haanaa wuurude hara ɓe anndaa nden ɗon huunde. Hara ikhtisaran e ko raɓɓiɗi kon min babil munasaba, ɗen waawi joopaade no raɓɓiɗiri. La'alla Allaha azza wa jalla an yanfa'a bihi, no gasa joomi men nafira ɗum. Woɓɓe kadi no gasa fewndornooɓe non, hara en wi'aali tun sellata deƴƴen, no gasa hara si sappinaama seeɗa. Woɓɓe kadi no woodi humpaaɓe hatonjinɓe. Ko raɓɓiɗi kon, julɗo si heɓii janaaba, o waalike, o hoyɗiti, o waalike, o ɗaanike, o hoyɗitike, o fini, o tawi conci makko ɗin hino ɓuuɓi, bi ma'ana woodi ko yalti e makko ko holli o helli faama. Ɗum o woni sonnaajo maa o woni honno gorko. Ñaawoore muuɗum nden e lootanagol iidi, e lootanagol juma, e lootanagol harminanagol hajju. Ɗii ɗoo fof ko ɗi gootun, karamokooɓe goo wattora e ɗon lootanagol fiilaye sonnaajo so laaɓi, maa ɗum so jibinii o laaɓi. Karamokooɓe goo ɓeyditanay sonnaajo fiiliiɗo laaɓi on e sonnaajo jibinɗo laaɓi on, yo gollitir parfum on e batte ƴiiƴan ɗan. Amma janaaba on kan hiɓe fotti e kayfiya on e ɗum ɗaa. Woni neɗɗo on o anniyoto ɓantugol ndee ɗoo tayre yanunde e makko fii dagintingol dewal Joomi meɗen ngal yalta e tuundi ndin, wonta neɗɗo waawuɗo waɗde dewal Joomi meɗen ngal. O ɗetta ndiyan ɗan, o anniyoo ɗum ɗon, o jannga du'a naatirɗo ka hurgo, "Bismillahi, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'isi." O naada koyngal nanal ngal, si o naati, ko attotoo fuɗɗorde, si tawii ko lootagol ngol ɗum ɗon tun naadi mo, ko yo soodu juuɗe ɗen laabi tati. Woni newe ɗen haa timma laabi tati. O ñaɗa ndiyan ɗan, o hibba gila ka wuddu, o hibba nde wootere, o loota gila wuddu ndun haa ley koppi ɗin, yeeso e ɓaawo, ye wondude e yirwugol fii yo laaɓu laabi tati. Si o gaynii ɗum, o fuɗɗoo salliganagol salligii mo o juulirta on, o sooɗoo, o wuyɓoo, o solkinoo, o sulmoo, o loota juuɗe ɗen, o maska hoore nden e noppi ɗin, o loota koyɗe ɗen. Si o gaynii ɗum ɗon, o hibbita ndiyan ɗan ka hoore nde wootere, o yarna hoore nden, o yirga haa laaɓa nde wootere, o watta ɗum laabi ɗiɗi, o watta ɗum laabi tati, fii yo fellitu guri hoore ngii heɓii ndiyan ɗan. Si o gaynii ɗum ɗon, o hibba ndiyan ɗan e ɓanndu makko ndun. Si o fuɗɗorii ka baŋŋe ñaamo, o lootii ɗon haa laaɓi, si o arti ka nano, haray o ɓurii labinde gollal ngal. Si o hibbii ndiyan ɗan ka ɓanndu makko, o yirgii ɓanndu ndun fow haa o fellitii, ɓanndu ndun fow ɓuuɓii, haray o waɗii ko waɗɗii mo kon. Ɗon ko hakkunde al kamal wal akmal. Haray e ko raɓɓiɗi kon ka sappingol, mo waɗirii nii, haray o lootike lonngal janaaba, o lootike, si ko iidi o lootanike, si ko juma o lootanike, si ko sonnaajo fiiliiɗo laaɓi o lootorike, si tawii ko sonnaajo jibinɗo laaɓi o lootorike. Karamokooɓe ɓen ko ɓeydanta ɓeeɗaa ɗiɗo, woɓɓe wi'ay no yiɗaa yo sancu sukunu ndun si tawii ko fiiliiɗo laaɓi, maa ko jibinɗo laaɓi. Ɓen na kadi yo gollitir parfum ka jokkintingol batte ƴiiƴan ɗan, ɓay hiɗan mari barngol ko wonata sabu haa batte majjan iwa. Haray e ko raɓɓiɗi kon, si tawii ɗum ɗoo faamike min baabil munasaba, no gasa hara woɓɓe no hatonjinni kadi sappinaneede sifa non tun. Si on tii anniike ɓantugol tayre nden, o waɗii ɗee ɗoo golle, haray o yaltii e tayre nden, o laaɓii poy, haray mo sellani mo ka o yalta, o waɗa dewal ngal tawata Allah subhanahu wa ta'ala newinanii mo. Hada ikhtisaran, woni lanndal aranal ngal, ɗen waawi daraade ɗon, inchallah, ƴettiten ɗimmal ngal. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray lanndal ɗimmal ngal ɗoo, ɓee ɗoo siɓɓe ɓe lanndii, ɓe maaki hiɓe mari sonnaajo mo ɓe resi ɓe wondi duuɓi ɗuuɗuɗi, ɓayri ɓe fillike wondema ɓe jibinanaama, on ɗon sonnaajo jibinanii ɓe ɓiɓɓe jowo. En anndi, dumunde nden juuti hakkunde maɓɓe. Kono nde ɓe yehi haa kamɓe jongalle ɗen ɓe hatonjinni jombugol ɗimmo, tawtina e on ɗon sonnaajo arano ko o wallindira no ɓe maakiri non. Sonnaajo arano on wonɗo ton on sattini ɗum, uddi damal muuɗum, addi satteendeeji e muuɗum, holli waawataa wonde tigiri on. Jooni non ɓay ɗon anndi fayda ko heewi kon, ɗum ɗon no heewi addude hirande sonnaaɓe ɓen, tawta kadi worɓe buy okkaaka fayda faamugol no waawata gollondirde e neɗɗo nafsiyan. On anndi neɗɗo si tawii tun himo mari ko wiyetee hiraango hippayngo hakkil, wonduɗo e makko on ko maa heɓa hakkil no gollondirira e makko e ɗin alhaaliiji ɗon. Si wanaa ɗum, so fewndorii non, a ɓeydii wulude ka o woni ɗon, haray ko ɓeyday ɗum bonde tun. Si on dartii Nelaaɗo on, alayhi salatu wassalaam, No woodunoo no ɓe gollondiraynoo e sonnaaɓe maɓɓe ɓen alhaaliiji goo fewndantono ɓe, si ɓe waɗii goɗɗi ɗin tun ɓe maaka ɗum ɗoo ɗoo, naa o tewiiɗo waɗi ɗum ɗoo, ko neɗɗankaagal ngal waɗini mo. Ɗen anndi misaal muuɗum no ɗuuɗi. Haray almuhim, e gorko so yi'i joomi men jonnii mo ko ko wiyetee zimamul amr. Joomi men wi'i, "Ar-rijalu qawwamuna ala nisa." Ko kanko jonnaa zimamul amr. Kanko jonnaa kinol ngol e nawre nden. Kanko haani ardaade ɓe o mooɓi ɓen, ɓay ko kanko woni arano, arɗo o, o addu mo kanko. Imma o jombu, ma o wonu sabu jibinaa. Ko kanko woni ɗo jonnaaɗo ardagol ngol. Joomi men wi'i kadi, "Wala hunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'rufi," kono o wi'i, "Walirrijali alayhinna daraja." Ɗum ɗo fof ko joomi men jonni ɓe tawde, joomi men no ɓurni ɓe e sonnaaɓe ɓen, tentinii ka baŋŋe hakkil. Jooni noon, si tawii on ti wondi e sonnaajo on haa ɗum ɗon hewtii, sattirii noon, no gasa si tawii o ɓeydii ɗaɓɓitude laawol ka rewetee ɗon haa ɗum ɗon tawa waaway newaade, no gasa so haaɗinaali hakkunde maɓɓe, no waawi newoo. Ɓay si tawii ɓe haldaano wondema ko kanko tun o jombata, haray sonnaajo on alaa haqqe haɗugol mo ko daganii mo. Ammaa non si ɓe halduno ka dewgal ngal fuɗɗetee, si a jombay lan ko min tun jombata, ɓe fawi e dow ɗum ɗon dewgal ngal, haray sellataa ka o firtoya ɗum. Waɗi Nelaaɗo on ɓe maaki, sartiiji ɓurɗi waɗɗaade nde hunnoton ko sartiiji ɗi dagintinirɗon farjuuji sonnaaɓe ɓen. Ammaa si ɓe haldaano ɗum ɗon, sonnaajo on haray haanaa waɗude ɗum ɗon. Kamɓe non ko ɓe lanndii jooni. Sonnaajo on salike ɗum ɗon, dumunde nden juutii, ɓe gerii, ɓe etike haa ɓe ronkii. Wo haa jooni sonnaajo on taƴike ɓe, ferii ɓe e mbalndi few. Jooni fuy alaa hakkunde maɓɓe, ɓe humpitii kadi, ɓe etike, ɓe rewii reweteeɗe ɗen, ɓe sorii, ɓe sortike, ronku marsude. Jooni ko ɓe lanndii ko ene ngal gollal oo ɗoo sonnaajo. Wonugol sonna maɓɓe wi'a ɓe waɗataa ko ɓe faalaa kon. Jogitoo hoore mum kadi e maɓɓe wi'a ɓe hettataa haqqe maɓɓe e juuɗe makko. Ene ɗum ɗon newnay yo ɓe seeru mo. Ɓe accita mo. O jibinanii ɓe non ɓiɓɓe njowo. Si ɓe jombay goɗɗo goo, ɓe jomba. Kaa si ɓe accitii mo ɗoo, haray hiɓe tooñi mo. Ko ɗum woni lanndal maɓɓe ngal. Haray ko lanndal hatonjingal anndugol. Ko waɗi on anndi ko ɓurata ɗuuɗude addude ɗin piiji. Haray ko ɓe anndaa diina ukkindiraa. Ɓe faalee non, on say gollitirde ko ɓe anndaa ko. Ɗum sattay moƴƴa. On anndii si yimɓe, joomum en hawtidiiɓe e desal e innde Islaam. Tawi ɓe fof ko ɓe majjaaɓe Islaam, ko innde nden ɓe mari. Hada haalu aktharina. Hara ko innde Islaamu on, sonnaajo on jogii. Ko nden innde gorko on jogii. Kono haqiiqa ko Islaamu wii kon e neɗɗo, naa gorko on anndi, wonaa debbo on anndi. Ɓee si ɓe ukkindiraama ɗoo, ɓe yaadii nii, haa ɓe jibinii, haa suudu heewi. Si joomum en sortii ɗon, sonnaajo on faaminii mo ko ɓeydii e Islaam, so o waɗaali hakkil, o bonondiray e oɗo. Si joomum en ɗettii ɗon gorko on faaminii mo ganndal ɓeydingal e Islaam, si o ardinaali hakkil, o aray o bonoo o e oɗo. O ronka faamude wondema majjere nde ɓe wonnoo e muuɗum nden, naa nde ɓe welaa ɓe suɓii ɓe fow. Seedee mum, jooni ɗum no metta mo. On say non hari mettataa mo ɓay o anndaa. Jooni non so o waɗaali hakkil, o teetindiri e o doy-doy, o hawjani huunde nden, o wi'i ko kutupu, wuppu, jooni jooni, si wonataa, wonataa, si wonataa yahu, on kara han kadi yarata. Ko ɗum ɗon ɓuri addude piiji e satteendeeji e mum. Woɓɓe kadi buy taway wondigal ngal no manki, wondigal ngal hara no kaani, wondigal ngal hara no ɓoyli. Jooni non si tawii a wonii kadi gooto, a yi'i wondigal ngal, e worɓe kadi buy si jombii haray no njofi ɗi. Rewɓe ɓen faamay si o jombii ɗoo jooni ɗimmo o addii hino no men wondiri. Si on ɗon arii ɗoo, honno mi waɗata ɗoo? Billaahi o naatataa ɗoo. Eey, ɗum ɗon kadi fof no haanaa janngiteede koy. Ko waɗi nder cuuɗi ɗin, nder cuuɗi ɗin, goonga mawɓe ɓen ko fa tabarakallahu. Ko woni nder ton kon ko joomum en tun e wonɓe ton ɓen anndi. No wuli kay no keeli goo. Ɗum ɗon fof non ko suu'u tafaahumu woni ton. Neɗɗo ɓay tun no woodi piiji ɗiɗi tumbondirɗi o woni. Woni an-nafs wal jism. Ko ɗii ɗiɗi tumbondiri. Si neɗɗo heɓii infi'aalu nafsi, Na ñiiri e maafe jonnataa mo o ndiyan o yara fii yo ñawndoy ɗum. Ɗum ñawndataa mo. Ko nafsiyan ñawndataa mo. Jooni ko honɗum sonnaajo on salanii ɗum? Kamɓe ɓe haani ƴettude ɗum. Si tawii sonnaajo on salike kus, sonnaajo on no woodunoo resinɓe mo, naa kanko tun, kamɓe ɗiɗo tun haaldi fotti, resindiri. Haray ɓe haani hewtoyde ton ɓe yewta ɗum. No gasa mawɓe makko ɓen tigiri, holla mo ɗum waawaa wonde, annda waawi wiide moodi maa jombataa, a rentaa ɗoo neene maa no mari nawliraaɓe tato, a feetii. A anndii ɗee ɗoo aray doole ɗen yani. Ka, si tawi accuɗo tato nawliraaɓe ka neene mu'um, arii kama wi'i goɗɗo tawataa mo ɗon, aray baabe makko no haanu maa wallitaade ka. Haray ɗa haani yaade tummbondiron hollaaɓe, o wi'i so gorko jombataa buy. Yo ɓe wallito ma no jombiraa, a faalaa jombude goɗɗo, o wi'i ɗum wonata, wo ko gooto tun jombetee. E ɓe feƴƴa yeeso. E a feetii. Ko njelo baaba gootooɓe marɗaa ɗum? Ko neene maa ko njelo o mari ɗoo kawtal? Tato. E an ko gooto woni arde wi'a a arata, a feetii. Ey, o fenay woni, ɗum waawataa wonde. Yahee jombo. Ii, so o wii ɗum wonata ko menen ɗiɗo, a fowtoto. Ka. Kono so a wii an tun a ñawnday ko a waawataa ñawndude, hino way so a wii a soppay e mba a hippataa. Est-ce que a gaynoyay? A gaynataa. Haray piiji ɗin, ɗe wii mo yeggitii ka yaata, majjii ka yaata, taw yeggitu ka o iwri. Sonnaaɓe ɓen, ɓay tun wanaa onon ɗiɗo tun haldi fotti ka hoore laawol humuɗon dewgal. No woodi ka tawata onon ɗiɗo tun on gaynay ƴettude. No woodi ka hewtata ka tawata ɗo onon ɗiɗo feƴƴi on on fow. Ɓay Joomi men wi'i, "Wa in khiftum shiqaqa baynihima." Ɗum ko fewndo Nelaaɗo go wi'a, "Fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu baynahuma." Ɗo haray ko ma ndaaren no yewtiren fii ɗum. Ɓayri min mi anndaa en halduno. Mi jombataa goɗɗo goo, sinaa hara ɓe halduno ɗum. Ɓay non en haldaano ɗum, mi faalaama jombude goɗɗo goo. No jaɓirɗaa arirde ɗoo non, a haani jaɓude goɗɗo goo ara ɗoo, maa ɗum yeetoɗaa lan ko ɗum hatta ɗum wona. Ɗum ɗoo ko muskilaaji ñawndeteeɗi. Cergal jokkaa ɗum taw, cergal no woɗɗi. Ko waɗi cergal karamokooɓe ɓen wi'ay fii yo newneyo ngal yanu, haray heddaaki ka dow leydi ko haɗata ngal yana. Cergal. Ko waɗi bone mum on no ɓuri nafoore mum nde. Jibinanɗo ma ɓiɓɓe njowo, worɓe no ton, rewɓe no ton. A accitii o, o yehi, o rondataako ɓe waɗee cofe, o naɓa ka goɗɗo. Ɓe waawataa wuurde hay ka baaben makko, kanko ɓe ɓuttina ton. Ɓe ɓe waawataa wonde ɗo o alaa ɗo ɓe ɓuttina ɗo. Sa kalkilii sonjaa ɓe fokkitanɗo ɓe on, e sonjaa ma mo wonduɗaa on, a taway ko muññagol ma ɓurata fowtinde. Kamɓe ɓe fowtoo. Ko waɗi ɗon anndi o seerugol no mari muskilaaji moolanaaɗi. Moolanaaɗi non. Nafsiyan. Ɓiɗɗo so jibinaama tun tawi neene makko e baabe makko no wuuri. Ɓe wondaa e dewgal. O heɓay ko wiyetee infi'aalu nafsi ko waawataa sertude e mum. Ko njelo e mawɓe, ɓiɓɓe muuɗum yahata haa njanɗa. Waawa waɗde piiji fow, ara darna galleeji, ara waɗa tama, wi'a baaben jooni non ko mi faalaa, mi anndaa so on wallitoto lan faamon mi. Ko e neene an artuɗo, menen mi waawataa wuurde ɗo neene amen alaa ɗo, ɓay ɓe wuuri. Jooni non galle darnaama mawɓe ɓen hoɗii ton. Otowal no woodi jooni ɓe ɗettanaa sofer. Fow no timmi, ko e neene artu tun, jooni non neene no jomba e dewgal goo. Ɓe aduna mettitay ɓe ɗo. Ka sikkuɗen ɓuttay ɗo? Ɓuttataa. Jooni non sa kalkilii tun cergal ɓiɓɓe ɓen. Si a ndaarii gila ñande wi'uɗaa an mi accitiima hootu. Gila ɗon kalkilan ɓe ɓiɓɓe ngurndan maɓɓe ɗan. Ko ngurndan goɗɗan goo ɓe fokkintinni ɗon. Nde ɗan ɗon no gasiroya ɓe. Sonjaa mo ɓe feƴƴinta ɗon on a taway an a feƴƴinta feccere mum. Ko ɗum si ɓe inni sonnaajo tortotooɗo hoore mum e gorko seeroowo, ta ɓe kalkil mone fewndiiɗo o. Yo ɓe kalkil ko aroyta yeeso makko ko. Si ɓe waɗaali ɗum tun, ɓe bonnay ko ɓurti. Mafhum? Haray ko ɗum ɗo woni ko raɓɓiɗi kon. Ɗo wi'ugol yo ɓe accitu mo, wanaa laawol. Ɓay mo mari siɓɓe, himo siɓɓe makko ɓen haray no wooda. Yo ɓe weeɓitan ɓe huunde nden. Ɓen ɗon no gasa ka maɓɓe fow. Wanaa no faamiri nii faamiri, hara ka maɓɓe kamɓe ko gooto gooto tun ɓay naa en porto ka. Ihi, no gasara ka maɓɓe fof no woodi jogiiɓe ɗiɗo. Si o ara bappa makko en, ma baabe makko soro en, ma soro makko en, ma baabe makko tigiri, yo ɓen wallito mo haa ɗum wona ka makko, kanko kadi ɓay ɗum no waawi wonde jaka ka maɓɓe. Si ɓe walliti ka wonata, ɗum ɗon hara hewtaali cergal ngal. Ko adi ɓiɓɓe ɓen ko calculteeɓe e cerge ɗen moƴƴano. Sa calculaali ɓe tun, ndaare tun kala jibinaaɗo ɗo, o njanɗo tawi neene makko alaa ka baabe makko heɓe wuuri. Soñjaa mo wuurata on ko joomum en tun anndatanoo hoto. Haray kala ko heɓi e ngurndan ɗan no mankani mo. Yahay kadi haa si tawi ɗum wonaali, hara hay baabe makko no metta mo. Sabu ɓiɗɗo ko heewi jiwndanay neene mum. Tentini so woni gorko, on anndi ko ɓiɗɗo debbo jiwnanta baabe mum ngoy. Ɓiɗɗo gorko, ko neene mum tun jiwnanta. Ɓiɗɗo debbo noon kañum ko baabe mum tun kadi, ko ɗum ulama u nafsu wallini. Jooni noon kala ko wonata sabu ɓe secco, ɓe jiwnga, jaaja jiwngana baabe, miñan jiwngana neene, ɗum ukkondire ɗon. Anndi aɗa yiɗa sincude robel ɓe, molnaaɓe e nder hoɗo ngo. Arana arɓe naati, ko toon ɓe jibinaa ɓe njanndi. Gooto fof wiya, "A ɓuraa lan ɗo hay fus, ɗo, ko baabe ngan jeyɗo. Kere min kanko mi ardaaɗo ɗo, mi anndaa ɗum," wiimi. Si sa yawike neene, a haa yawona baaba. Si ɗum ɗo ne ama e ɗe galle, haray honno ɗum yaata? Jooni noon ko addata ɗum ɗo kon, haanaaka muññeede. No haanaa muññeede. Hara hawjaaka cergal ngal. Rewe e laawi heddi ɗin no gasa. Newo wondude e waɗugol du'a kadi toro joomi men. Yo joomi men yiltu ɓernde sonnaajo on, newina nde. Ɓay joomi men so yiltinde tun nde yiltude. On yaali Hajjaaji e ñaaɗude, ɓay Imam Hasanul Basri waɗi du'a. Ɓernde nden yiili no jaɓɓi Imam Hasanul Basri, o wuji ɓe parfum, o werni ɓe, o joɗɗini ɓe ka o jooɗino ɗon. Ɓay joomi men yiili ɓernde nden. Kere Hajjaaji ɓura o debbo ñaaɗude e faaɗude ɓernde. No ɓuri mo. Si joomi men yilti yiltoto, no waawi ɗon o aroya. Sa waɗi ɗo du'a tigiri, ara a wulla, ya holla joomi men ɗo laawol uddi, yo udditu. Laaɓa poy, ɗa waawi artoyde ɗon tun kiikiiɗeere, si du'a on jaabi ka winna ndaron, no faala en yewtu seeɗa. Honno yewteten? A ko ɓayri tun tigiri, miɗo faala yaafinaade. Anndi, wallahi, hannde mi yejjitike ɗo, mi taw mi lorri on. Wallahi, on muññanike lan ɗo tigiri on, miɗo toro yaafuye. Haray jooni mi newni, wallindiren yo ar. Inchallah, mi muññoto mo kadi. Sifa ɗum ɗo mi wattata. Joomi en no waawi ɓuri ɗum, ɓuri ɗum e o debbo. Kono sa konkata baafal makko ngal, ko yimɓe ɓen tun wonɗa yande konka. Ɗum kadi yahay. Neɗɗo ka joomi men attorta. So yiili tun, ara yiili. Ma fo, aray ko ɗum ɗo woni ko wasiyotoɗen e ngal ɗon landal. Ɓayri ko landal wasiyo tigiri hattun jinni. Wona ñaawoore nden cergal ngal, na ko haana waɗeede. Hada wallahu taala ala wa alam. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. On jarama ɗo, Oustaz, on weltanama fota. Inchallah. En udditana ɗo kadi musidɓe meɗen goo. Naam. Naam, Cheikh Basir, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Aywa, haray Oustaz en no heɗiti on ɗo. Naam, maana hari mi faala tun signalde ko ɓe lanndino, kono ɓay musidɗo men go signali ɗum ɗon ko honto darano, ko signalugol hari yewtere nden, alhamdulillahi, hari nde yehi haa fayda nde gasi, ɓe acciraali en fayda si wona hella 5 à 10 minutes. Naam. Kono musidɗo on ardiniri noon ko ɓe darino, har ɓe inni ko toɓɓe nayi ɓe yewta en, har ɓe yewti tatiije ɗen ko ndeya nayi, nayi tun, nayaɓere nden. Naam. Hari ko ɗum faalno signalude fii muɗum. Haray kadi min hiwrike ɓe ɗon, en tori Allah subhanahu wa taala on hokkuɓe baraaji ko ɓe ardini kon ɗo, ne wona enen kadi waɗa en nani jaɓi. O waɗa sabu nde ɗo yewtere ko woni sabu haa waawɗen faamude ɗe ɗo toɓɓe nayi, e tabiten e majji haa o ƴetteten e majji hara mo yiɗi en mo yarli en, haray darna ɗo ɓay, haray ɓe neeɓi maako ɗo seeɗa. Taw en tampin e moƴƴa. Inchallah, haray en weltanike ɓe moƴƴa, Allah subhanahu wa taala hokkuɓe baraaji ɗi, onon kadi o weltanaama moƴƴa. Allah subhanahu wa taala waɗi joddi aljanna. Amin ya Allah. Cheikh Abdallah? Naam, Oustaz. Jooni ndaaren ka daroɗen ɗon, ka men hootata toon no woɗɗi. Aywa, Allah, Allah. Naam, musidɓe julɓe tedduɓe, haray woɗɗa jooni hewtugol. Eɗen udditana ɗo ɗe musidɓe meɗen, gooto. Haray waynondiren e Oustaz en ɗo ɗen, sabu noon, jonde nden juuti fota fota, haray sago meɗen en seedata e maɓɓe ɗo. En tori Allah en hawtoy kadi ko aljanna makko, kanko Allah subhanahu wa taala. Naam, ɓeɗo makiteɓe ɗo ɗen, Cheikh Chérif, salamu aleykum. Aywa, haray ɗo Oustaz, haray min anndi o min yaafo on. Jama heddiɓe ɓen no ɗuuɗi nder ga fota. Min ɓe yaafo kamɓe kadi, inchallahu taala. Haray en e saa'iiji aray ɗin kadi, so tawi ko ɗum Allah muuyi. Jazakumullahu khairan. Onon kadi on jaaraama. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Cheikh Bobo, onon kadi hiɗo weltana en, inchallah. Ena musidɓe julɓe tedduɓe wonɓe men heɗitaade ko radio meɗen waɗaaɗo barki, radio Laawol Kisal. Haray ko ɗo jonnde meɗen nde woni hattude sabu juutugol happu meɗen on fota. Si tawi jon saa'iiji ɗin muuyi kadi haray en e juma yontere hannde, inchallahu taala. Haray jama on fof hino tora yaafuye, sabu noon haray jama on haray no ɗuuɗi nder ga moƴƴa moƴƴa fii ko lande. Kono haray na yawitagol ma salagol, haray ko happuuji ɗin woni ko fanɗi moƴƴa moƴƴa. Ɗen toro Allah subhanahu wa taala, yo Allah walan ɗo waɗan en ɗiɗo maakuuji e joddi muɗum ndin aljanna heɗitagol ɗum ɗo. En tori Allah en fof, yo Allah walan ɗum hawtiro en ni ko aljanna makko Firdawsil Aala. Hara ɗe nganndintina ko wonno ko technique ɗo hannde kadi ko yumma meɗen nen Hejja Fatmata Ñeppi e Cheikh Mamadou Aliou Bari, Cheikh Alpha Omar Diallo e musidɗo moɗon Abdoulaye Diallo, ko wonno ko micro haray ko Oustaz Al Hussein Ba Dakar, wondude e Cheikh Mouhammad Bobo. Haray jama on fof hino weltana, hino jarna. Hiɗen anndintina ɗiɗo yewtereeji, hiɗi ko page meɗen Facebook, hiɗi ko YouTube meɗen. Hiɗen anndintina kadi hiɗi ko duɗe meɗen ɗiɗi, Laawol Kisal Sonnaaɓe Hisuɓe, Laawol Kisal Duhiiɓe Hisuɓe, e duɗe meɗen ko wona ɗum ɗo. Haray jama on fof hino weltina fota fota sabu feƴƴingol sifa ɗiɗo message ji e groupe aji ɗin. E haray ko huunde labaande, hiɗen anndintina kadi e daiman wa abada kala faalaaɓe sarzande karamokooɓe ɓen, haray no waawi humpondirde yumma meɗen nen Hejja Fatmata Ñippi e numéro ji meɗen ɗiɗi wowri ɗin e hendeede ko place meɗen, ko plateforme meɗen. Haray inchallahu taala, haray ko saɗi moɗon ko tooli, mi waɗa ɗo ɗen numéro ji ɗin fii yo jama on waawu humpitaade inchallah. Hawnaaki noon, si seenike ko YouTube meɗen e yeeri ton, ɗum woni 0032 492 80 19 65, ɗum woni +32 492 80 1965, 0032 497 11 91, ma ɗum numéro yumma meɗen on, Nene Hejja Fatmata Ñippi, inchallah. Haray ko saɗi moɗon ko tooli, e yo jam Allah e kisal makko e ndenka ngen on duumo e meɗen. Sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.